Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Awa, jooni ko honɗum fuɗɗorten? Min fuɗɗo ga taw seeɗa, min jarna on. Iye, jooni seeɗa tun, hara en juutinaali, waɗen question ji ɗin direct, inchallah. Hara yimɓe ɓen ɗo ɗuuɗi panndi. Bismillahi rahmani rahim. Amin. الحمد لله ولي الصالحين. الحمد لله ناصر المتقين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. تركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. نسأل الله أن يجعلنا ممن يتبع سنته صلى الله عليه وسلم ويسلك طريقه وينتهج منهجه. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seni laaɓi hannde e yetteede. Taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, waɗi en ɗaɓɓitooɓe goonga, si yiitii kadi goonga on gollitira. En yettii mo e ɗii moƴƴereeji makko ɗi o moƴƴi e meeɗen, e ɗii neemaaji ɗi o neemini en. Neemaaji ɗi o moƴƴi e men, o neemini en fewndo ɗoo ɗin, hiɗi mawni, hiɗi ɗuuɗi. No jeyaa e muuɗum o eltangol en ɗii ɗoo aalaaji tawata woɗɗondirɓe no waawi humpondirde. Neɗɗo no waawi faamude ko heewi kon e diina muuɗum e laawol e o communication ɗoo. Ɗum ɗoo kadi ko e moƴƴereeji Allah e neweendeeji makko ɗi o waɗani en fewndo ɗoo, hari ɗi alaano e sa'aaji goo. Ko yettuɗen Allah o hino fanɗi, hiɗen torii mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O mo woni e meɗen sabu yurmingol en fii yo en daɗu lette ɗen gila ka aduna haa ka laakara, fii yo en heɓu moƴƴereeji ɗin gila ka aduna haa ka laakara. Yo Allah juulu e ɓee sahaabaaɓe Nelaaɗo yeeyinooɓe wonkiiji mum e jawle mum e ɓuttu muuɗum, dogini diina muuɗum, saɗa woɓɓe lutti e muuɗum, haa ka diina ka tabiti, ka saakiti, ka hewti, haa ka hewti ka men gaa. Yo Allah juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, Allah taw hara ko e ɓen tawaɗen, Allahumma amin. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, meɗen weltanoo on, onon ka radio Kisal ɗoo, e mo bee e mooɗon ka woni, e ko woni e gollude ton, yo Allah waɗ ɗum ka peesirɗe mon moƴƴe. Miɗo weltanoo kadi karamokooɓe wonɓe e maakude e o radio ɗoo, e radiooji luttuɗi ɗin. Miɗo tori Allah yo Allahu longin ɓe konnguɗi ɗi o yiɗi o yarli, hara ko wonduɗi e goonga, wowliraaɗi kadi sabu makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Yo Allah nafir kadi wonɓe e heɗaade ɓen fow. En fow yo Allah faamin en diina men kan faamu, hara ko faamu selluɗo. O arsika en kadi gollitirgol ko faamuɗen kon, o jaɓana en kadi ko wonɗen e gollude kon. Nde wonnoo si neɗɗo Allahu muuyanii mo moƴƴere, o faaminay mo diina makko kan. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam maaki hadis selluɗo, "Man yuridillahu bihi khayran yufaqqihhu fid din." Mo Allah muuyani moƴƴere, mo Allah faalanaa moƴƴere, o faaminay mo diina makko kan. Haray faamugol diina kan, ɗum ko e moƴƴereeji ɗin jeyaa ɗi Allah moƴƴorta e hoore jiyaaɗo mum on. En torike Allah yo Allah faamin en diina men kan. Haray on fof on jarnaama, on weltanaama. Heɗiiɓe ɓen fof fewndo ɗoo, eɗen weltanii ɓe, eɗen jarni ɓe, eɗen du'anii ɓe. En tori Allah subhanahu wa ta'ala no hawtiren ka hoore ɓoggol ɗoo ni, yo hawten kadi ka aljanna ɓurɗo toowude, yo nafir en ko wona e wowleede kon, yo nafir en konnguɗi karamokooɓe ɓen, yo waɗu ɗee golle mon ɗoo ko wonɗon e waɗde ɗoo ko jawle mooɗon e waqutuuji mooɗon e pehe mooɗon e haqqille mooɗon, yo waɗ ɗum ɗoo ka peesirɗe mooɗon moƴƴe. Jazakumullahu khayran. Haray ɗen waawi udditugol dambugal lande ɗen, inchallah, nder ko annduɗen ko jaaboɗen. Wa jazakumullahu khayran. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, docteur. Awa, on njaaraama, albarka buy. Jooni ɗo yo mi fuɗɗo uddutude lande ɗen ɗo, haray lan anndintina siɓɓe julɓe ɓe yande sabi Allah enen wonɓe ɓe ngaa. Haray no yewtirten non ñande wo ñande, haray yo kala prépare landal mum ngal, o laɓɓina ngal, haray na yaha yiltito ɓay haray tan on ɗuuɗa, yimɓe ɓen no ɗuuɗi kadi, inchallah. E kadi haray ɗo men tori yimɓe ɓen, men jeeji ɓe yande sabi Allah, e haray ndaaren ko naɓiranta e radio on yeeso kon waɗen ɗum wona piiji fewndiiɗi ɗin hannde haran ukkale e landagol ɗin ɗon. No woniri noon haray radio on no sirwiya muraadu moƴƴuru, wota landal gootal aru bonnana yimɓe wuluure naata e ɓe jento nafitora. Inchallah, ara wattanen yiili kadi e ɗin ɗon piiji, inchallah. Haray ɗo yimɓe ɓen no waawi waɗde *61, haray men udditi fii ka lande. Yimɓe ɓen no waawi waɗde *61. Haray ɗo yo mi udditan woɓɓe ɗo, docteur, mi landito ɗo, haray landal landanongal ko feƴƴi kon buy neli men suka e landitingal kadi, inchallah. E ko honɗum woni ngal landal? Ko landal ko inna ko woɓɓe landino ɗo wonde yahugol seedoyangol ka commune. Si tawi hara ɗon maako ɗon oti no waawi artude ka suudu e inna hannde kadi o artiriimo. Jooni noon woɓɓe no landi ɗon, no lande ɗen no ɗuuɗi moƴƴa, kono ɓay haray ɗe nandi, jooni en waɗay ɗon landal gootal. Woɓɓe no landiti ɗon wondema wona noon jooni ɗon a yehi nde wootere a inni on seedi, on arti, o inni o artiriima. Aray noon hannde kadi ko yahuɗon wo ko bee innon on seedi. Jooni noon ɗum ɗon kadi haray no konti ko inna kon ko laabi tati ka haray hannde kadi so on wowli nde wootere haray lanni. Ɓay haray hannde kadi ko yaaɗa wo haray ɓe annduno ko moodi ma, ma ko ɓengu ma, ko bee yeetoɗa ɓe, ɓen ɗon haray on seedi. Ɗum ɗon ko goo. E ɓe inni kadi wondema wona worɓe wonɓe ɓen gaa si addi sonnaaɓe ɓen jooni, hara ɓe faalaaka woni e tottude haqqeeji maɓɓe ɗin, wona ko Allah inni ɗon yon dépensuɓe, yon ñawnduɓe, yon holtinɓe, yon hoɗinɓe, wo ɓe ƴetta ooti, ɓe naɓa, ɓe seedira e ooti fii ɗum ɗon, fii hara yo yimɓe leydi ndin gaa, hara yo ñammin ooti, holtina mo, yoɓana mo njoddi suudu ndun, waɗa piiji ɗin fow. Hara ko sabu ɗum ɗon hinaa fii yo ɓe wondu kamɓe ɗiɗo, hara ko ɓe yoɓetee kon, ɓe hawtindira e ɓe dépensa, ɓe wurna ɓikkoy koy, hara ko fii tun yo ɓey gaa occupe e debbo on, hara ko kamɓe waɗanta mo piiji ɗin ɗi fow. Jooni noon si o ƴetti haqqe kanko debbo on, o jonnitoyi woɓɓe goo, yaani hinaa ko ɓen ɗon kadi inni debbo on kon, haray o ɗoftoto e ko moodi makko inni mo kon o ɗoftoto, parce que haray ko ɓen ɗon rondi piiji makko ɗi woni mo yoɓande fow. Jooni noon si ɓen ɗon inni o mara droit waɗugol ɗum ɗo, moodi makko inni mo mari waɗugol ɗum ɗo, jooni so o ɗoftike moodi makko, ɓeeɗa haray kupay piiji ɗin fow. Jooni wo ko yon laɓɓinan ɓe ɗon ɗum ɗon kadi. Haray ko lande no ɗuuɗi seeɗa, kono ɓay no nanditi, haray mi waɗi gootal ɗon, inchallah. Mi anndaa si faamike ɓay no juuti. Goɗɗum faamike, goɗɗum faamaaki. Mi anndaa son fillitaako kadi fayin. Jooni ka commune ɗa, si ɓe serti kadi fayin commune on, ɓe nodditay on tigi kadi fayin ɓe lannditoo mo? Naam, wo ɓe ko, na ɓe nodditay o tigi, ɓe haray hannde kadi ko ɓe yehi fii kaydiiji o, ko bee ɓe inna ɓe seedi, parce que haray ɓe annduno ko jommbindirɓe, kono chaque fois ko bee ngol konngol ɗon repetee. Jooni noon ɓe nanii wondema ko laabi tati seedugol ngol. Ko so tawi ɗum ɗon hara no tawa e ɗum ɗon jooni. A jooni haray e fillitagol ngol, si tawi on tigi fillitiiɗo on jooni wiigol jooni mi accitiino mo, ko anniyii ɗon haray ko sincugol kadi accitugol kesol, haray woni accitande ɗimmere. Kono si tawi ko o faandi ko tentingol konngol aranol ngol, ko confirmugol konngol aranol ngol, haray ɗum ɗon fahin ko kontete ko gootum. Jooni si tawi goɗɗo lanndike ma jooni, ene a accitii ɓeyngu ma, a inni mi accitii mo. Won goɗɗo aroyi lanndike ma ene, ene a accitii ɓeyngu ma, a inni hii, mi accitii mo. Goɗɗo tataɓo ari lanndike ma, ene a accitii ɓeyngu ma, ay, o inni hii, mi accitii mo. Ɗum ɗo ko kontete ko accitande wootere, sabu na ko wonɗa a anniyaaki ɗo wonde lannditiiɗo ma wo, so a wii a accitii, haray ko accitande heyre. Ko anndingol mo wonde law kon ko wowluɗaa hii ko goonga, ko accitande. Ɗum no ko wiyetee ko attaakiid, ko tentingol. Si tawii ko ɗum on tigi anniyii dey. Kono noon si on tigi no fiɓi ka ɓernde mum wonde jooni kala ka o wowloyi ka commune, ka ɓe lanndii mo ene, kono jooni on serti, a accitii mo, o wii hii, mi accitii mo, ko o faandii ɗon ko goɗɗu, ko accitande heyre. Neɗɗo on ko anniyee makko on, innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Neɗɗo ko o annii kon, so o anniike accitugol, o wowlirii konngol makko ngol, o accitii, haray ɗum ɗon kontaama accitugol. Amma lanndal mon ɗimmal ngal ɗa, si tawii jooni on tigi o, woɓɓe goo ɓe faalaaka dankaade, ɓe faalaaka ronnditaade ɓeyngu maɓɓe dépense ji, ko Lislaam on wii yo aaden dépense ɓeyngu mum. Sabu ɗum waɗa haa o wi'a jooni o konta o accitii mo jooni fii yo laamu ngun ton yo fawto ɓeyngu makko. Awa, kono haray mo anndi toujours ko ɓeyngu makko kanko. Kono ko yo ƴettu donngal ngal o haanno ronndaade ngal, o ronndoya laamu ngun ton, maa o ronndoya sociétéji ɗin ton. Ɗum ɗo ka lasri, ɗum ɗo wonaa huunde haanande julɗo. Neɗɗo no haani ko Alla ronndi mo kon, ko Alla fawi mo kon, e o fawtanoo ɗum kanko hoore makko. O dépensa ɓeyngu makko, ɓeynguure makko nden, tawa ko kanko jogii dépense maɓɓe on. Ko waɗi, fayda ko jogiiɗo dépense woo, ko on konngol muuɗum ƴettetee. Si tawii ɓeyngu aaden no anndi wonde wonaa kanko joganii mo hiraande e coƴƴa, e koltu, e ñawndugol, e alhaaliiji laabuddaaji ɗin fow, si wonaa hara Alla hibbu sallige Nelaaɗo e hoore sonnaajo on foti foti, tawa liimaanu on hara no daasoo, fayda si on tigi yamirii mo, tentinii si tawii o yamirii mo ko tawata no satti seeɗa, kara han debbo on jaɓirta. Waɗi neɗɗo on ko non o wa'i, kono lanɗo goo wi'ino non, "Man laa yamliku quutahu, laa yamliku qaraarahu." Mo jeyanaali hoore muuɗum ngurndan mun ɗan, hiraande mun e coƴƴa muuɗum, tawi naa kanko jeyi ɗum ɗon, naa kanko marani ɗum hoore makko, haray décision makko on kadi o jeyaa mo. Ko ñamminayɗo mo, holtina mo, waɗana mo laabuddaaji ɗin fow, ko on ɗon haray jogii décision makko on. So on inni ko yo waalu daraade, o waale daraade. Ɗo haray min ko mi laaɓanta musiɓɓe ɓen kon, wonde wonugol Europe, naam, wonugol ton harma, kono non ko fannin on tigi no waɗde ko waɗɗii ɗum kon, no reeni diina mun kan, hara aduna mun on bonaali, laakara mun on bonaali. Mo yeeyi laakara muuɗum fii aduna, haray haaju makko on kanko feewaali few. Si tawii ko non wa'i, on tigi artigol ɓeynguure nden ga, ɓe wona ga, beru ko heɓi feere woo, o ara o wonda e maɓɓe ga. Si tawii o tawii le jinndugol gasa, o ara o wona ga kadi, ga kadi no wono. Wonaa nde mo ga kadi wonataako goy. Mo wakkilike ga wa ko wakkilotoo ton kon, wallaahi o heɓay ga kan kadi ko o wuura. Haray on tigi wondugo ga e ɓeynguure mun nden, tawa ko kanko fawti ɓeynguure makko nden ko Alla fawi mo kon. Ɗum ɗoo no moƴƴi, ɓuri ƴettugol ɓe jonna woɓɓe goo yo ɓen ne'u. Sabu na si ɓen ɗon woni ne'ooɓe, haray ko ɓen ɗon woni yamirooɓe, ko ɓen ɗon woni haɗooɓe ɓen. Haray ko ɗum ɗoo min woni ko mi anndi, ko mi lanndal ngal, ngal lannaa lan laaɓande moƴƴi, kono si tawii ko nii wa'i, haray ko ɗum ɗoo woni wasiyee on, en torike Alla yo Alla hawru en e sawaaba. Amiin. Haray ko non, haray ko non, docteur. Haray ɗon laaɓi, inchallah. Oui. Naam, jooni min udditande hikki ɓen ɗon. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mun sakkitori ko 6176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, docteur en no jenti on ɗon. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur, yaafe de, min haray ko e bayana mo mi nanno e fii ɗuma goo, honno de. Fii ɓe sonnaaɓe jibiniray ɓe césarienne on. Naam? Ɓe sonnaaɓe waɗeteeɓe césarienne on fii jibingol ngol. Mi nani e yewtere mon hiɗo yewta ɓen ɗon haray ɓe waɗɗaaki lootagol lonngal, kono mi faamaano moƴƴa yewtere nden. Ah, ok. Min ni, min si tawi on tigi ko operaaɗo boobo on ƴawna, no woodi karamokooɓe goo wi'uɓe haray lonngal waɗɗaaki ɓe. Ɓay jooni ɓe inni ko wi'etee nifaas. Woɓɓe wi'i nifaas ko ƴiiƴan yaltoojan ɗan yaltira ka awra sonnaajo on saanga o jibinta. Woɓɓe inni nifaas, ko wi'etee nifaasu kon ko boobo on e hoore muuɗum. Jooni non, si tawii ɓe inni nifaasu on ko ƴiiƴan ɗan, si ƴiiƴan ɗan yaltaali e makko, yaltirɗan ley ɗan, haray lonngal waɗɗaaki mo. Ko waɗi ƴiiƴan yaltoojan ka ɓe feerata ɗon, ɓe yaltina boobo on, on opération ɗan ƴiiƴan ɗon ɗan waɗɗintaa lonngal. Kono jooni, ko mi tanƴini no ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen, nifaas on ko boobo on tigi wi'etee nifaas, foti o ardi e ƴiiƴan, foti o ardaali e ƴiiƴan, haray hiɓe haani lootaade lonngal. Ko ɗum ɗoo woni ko feeñanimmi kon ka sakkitoode. Naam. Awa, on jaaraama, albarka buy. Salamu aleykum. Aleykum salam. Naam, docteur, ko maakuɗon ɗon jooni kadi woɓɓe no lannditii ɗon wonndema ko maakuno ɗon ñannden goɗɗo si jibinii hara timmaali lebbi 4 o tino duwa juulude, haray ɗum ɗon ina ƴiiƴan ɗuma ɓesungu, haray o tino duwa juulde. Ɓe maaki non wo, est-ce que hara ɗon o ti kadi no duwa lootaade lonngal si o juula? Ka ɗon haray si reedu o ti ndu yani tun hay fii ƴiiƴan ɗan no arde ko yo yawtun o juula, o lootaaki lonngal. Ɗum ɗon wonti lootantaako lonngal. Wi'uɗen ɗan ɗon ƴiiƴan na ƴiiƴan jibingol. Kontataake ƴiiƴan jibingol, ko konti ko wano ƴiiƴan ñawu. Haray ko yo lootoy tun ƴiiƴan ɗan ka ɗan woni ɗon ka awra makko, o loota haa laaɓa, o waɗa on no koton e makko, o salligoo, o juula. Lootantaake lonngal, maadaama formaaki neɗɗo, wonaali formu neɗɗo, woni tun ko huyre, huyre teewu yani, ɗum ɗon haray kon lootantaake lonngal few, haɗataa on tigi juulugol kadi. Ɗum si tawi no ƴiiƴan yalti e makko, batte ƴiiƴan ɗan o loota e ɗan taw, on tuma ton so fuɗɗoo juulude. Naam. Naam. Ɓe maaki kadi wonde man, wona si goɗɗo ɗum ɗon heɓii mo hara o anndaa, wona ɗon jonte ɗiɗi, hara ƴiiƴan ɗan no arde jonte ɗiɗi, o juulaali haa o laaɓa ɗon no looto o juula, jooni non o anndin ɗon moƴƴa, wo ko honno o yoɓirta ɗen julɗe ɗon? Ɗen julɗe ɗon ko no ɗe feƴƴirnoo non, ko non ɗe yoɓirtee. Imo waawi fewndo o hetti tan, imo waawi juulugol, o juula fana alansara futuro geeƴe subaka, fana alansara futuro geeƴe subaka, haa ka o ronki wo, o fowtoo kadi. Tuma o heɓoy kadi feere wo, o yoɓa ɗe. Wiyataake jooni fana feƴƴunooɗo ko fewndo fana yoɓetee, alansara ko fewndo alansara yoɓetee, futuro ko fewndo futuro yoɓetee, geeƴe ko fewndo geeƴe, subaka ko fewndo subaka, wano woɓɓe faamiri non. Ko fewndo on tigi heɓi wo, o corfun, o juulay ɗon beru waqtuuji haa ka o ronki. O so waawi juulgol ɗi fof nde wootere ɗon, o juula ɗi fof nde wootere. Si tawi ɗum no sattani mo, o juula, o fowto kadi, o fuɗɗitoyo kadi, o juula, o fowto, haa o annda jooni o timminii ɗi, o gaynii ɗi few. Kono bee ɗin non o yoɓa ɗi. Naam, machallah. Min udditande hikkiiɓe ɗon. Salamu aleykum. Ɓe numéro mum sakkitori 5527. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Hittine ɗum, docteur no jenti o. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa barakatuh. Acce, acce, de mi faralanta ɗon ko yowiti e julde nden. Mi nanno woɓɓe goo no inna ɗo, wo si tawi on tigi no juulude, a waawataa du'agol, hara ko e, si tawi a waawataa du'aaji ɗin e Aarabu, haray kadi on tigi si tawi jooni non no waawi du'aade, hara ko haala mum, ko e Pulaar. Wona ni si tawi hara on tigi ko sujji ɗon. Si tawi hara no waawi du'agol, hara ko e haala e mum kan, hara naa e Aarabu, e du'aaji ɗin ko Qur'aan. Si tawi ko julde naafiilo, haray mo waawi toraade e haala makko kan, woni ko Pulaar o waawi, woni ko Soso ma Maninka ma Français ma Anglais mo waawi. Kono noon julde farilla nden, o ka julde farilla o, naa ka julde farilla. Ɗum ɗon ka julde farilla sellataa, ka on tigi du'o ton e haala muɗum. Ɓay Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, nde julde ɗo gasataa e mayre haalaaji yimɓe ɓen. Ɗum o faandi ko julde farilla nden. Amma julde naafiilo on, hara on tigi no waawi toraade ɗon. Ka julde farilla, du'aaji arɗi ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'otonoo ɗin fii ɗaɓɓugol moƴƴereeji aduna e laakara. Ɗano maaki si on tigi gaynii tayya on, summa liyatakhayyar min addu'aa'i ma yu'jibuhu. Yo on tigi suɓo e du'aaji ɗin ɗon ko ɓuri mo welde wo. Kono non ɗin ɗon haray ko wonaa fii toragol fii torareeji aduna. Toragol yo Allah yaafo on tigi, yo Allah naadu mo aljanna, yo Allah yowta mo bakkatuuji makko ɗin. Sifa wano ɗum, du'aaji nde Rasul sallallahu alaihi wasallam no du'otonoo ɓaawo o gaynugol tayya on. Naam. Ɗum ɗon non haray so on tigi non tawi waawataa ɗin ɗon, non haray so on tigi kadi waɗa du'a fus kadi, haray naa fus kadi, kaa ko bee tun hara on tigi waawa du'aawuji ɗin. Na, ɗin ɗon, yo on tigi eto waawa ɗin ɗon. Hay si ɗi ɗuuɗa, anndi du'aaji Nelaaɗo ɗin sallallahu alaihi wasallam, ɗi o du'otonoo ɗin, ko heewi kon ɗi ɗuuɗaano goy. Du'aaji makko ɗin ɗi ɗuuɗaano, ɗi juutaa. So on ndaari jooni ka Hisnul Muslim, on yahay toon du'aaji ɗi o du'otonoo ɓaawo tayya on, taway ɗi ɗuuɗaa hay seeɗa, ɗi mettaa hunjaade. Ɗon non kadi, wo non kadi mo duwike kadi lanni du'a ka fittude juuɗɗen ko yeeso? Fittugol juuɗɗen ka yeeso alaa. Si on tino du'aade, hay tinaaka nder julde. Si on tino du'aade, no jeyaa e neediiji du'aa ɗin, fewtugol qibla on, e townugol juuɗe ɗen, e mantugol Allah, jarna mo, yetta mo, moƴƴi ka fuɗɗoode, juula e Nelaaɗo men, sallallahu alayhi wa sallam, toro Allah ko faalaa kon. Si on tigi gayni kadi, o hombira kadi du'aa makko on, juulugol e Nelaaɗo, kono naa yo on tigi fittu juuɗɗen ka yeeso. Hadiisa arɗo on fittugol juuɗɗen ka yeeso, wonɗo ka Sunani Tirmidhi, Imaamu Tirmidhi no wi'i hadiis on ko hasan, kono wano Cheikh Al Albani e woɓɓe goo ɓe ni hadiis on wonaa o selluɗo. Aray wonaa on tigi fittu juuɗɗen ka yeeso, ɗum ɗon ɓay tabitaali diina kan, ko ko Nelaaɗo wannoo kon, ko ɗum ɗon tun woni ko selli kon. Awa, on njaaraama, albarka, lokku baraaji ɗin. Awa, Amin, shukran. Naam, min udditani ɓe numéro mum sakkitori ko 64 76. Salamu aleykum. 64 76, France. Assalamu aleykum. Awa, amin feƴƴude woɓɓe goo, ɓay ɓee ɗoo no wedditi. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko honno? Ko 31 74. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Na alaa toon? Jam tun, docteur ene jenti on. Awa, on jaaraama, docteur. On jaaraama, na alaa e mum? Na o alaa, onon le to ɓeynguureeji ɗi? Yettude Allah, buy ɓe jam, alhamdulillah. Ok, yaafee de, haray ko goɗɗo neli lan ɗo, yo mi lanndano mo, parce que min nani goɗɗo no wowla ɗo, ko e bayaana ɗo, wo haray si woni wano sonnaaɓe ɓen ni, ko ɓe yamira fii wano muyningol boobo maɓɓe on ko duuɓi 2. Wo wonde si duuɓi 2 ɗin timmi, haray sellataa ko wooti ƴetta lekki, hannde kadi sellataa ko gorko on kadi inna no protégeade fii wato ƴettu reedu. Jooni noon, on ɗon sonnaajo wo, kanko so o ƴetti reedu, o sonjoto haa o tampa moƴƴa moƴƴa. Jooni noon, haray boobooɓe makko mo jogii on ɓe njanɗi. Kono o faalaaka ɗoo nii ƴettude reedu, parce que si woni o ƴetti reedu, haray mo sonji haa feƴƴiti. Haray fayda, o nawnay haa ko karan o immorta. Jooni noon wo, o nani ɗum ɗon noon, jooni no maapini mo wo, si tawi kanko e moodi makko eɓe faamondiri, hino sella hara ko waɗa ƴetta lekki, hara o ƴettaali reedu. Ko wi'a kon, Alqur'aana wi'i ko hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Ko duuɓi 2 timmuɗi, boobo muyninte, faalaaɗo timmingol muynan ɗan. Karamokooɓe ɓen no yeddondiri, si tawii jooni woni duuɓi 2 ɗin feƴƴii, si tawii haray no harmi ka o muynina boobo on, ka harmaa ka o muynina boobo on, ko Alla eɓɓi ɗon tun, ko fii wonde ko ɗon ɓuri timmude, kono si feƴƴii yeeso ɗon kadi, na wonde ma no harmi. Ko selli kon haray si feƴƴii ɗon, wona wonde ma no harmi. Kono sonnaajo on fii kalugol jiidi makko ndin, maa fii woɗɗindirgol jiidi ndin, wonaa faale makko on tun o waɗata. O waɗi Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallama no rerɗini en, no yamiri en, no wakkili en, no suusini en, yo en jibin buy. Laaɗo maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama." Njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi muɗum, heewɓe jibingol, ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ɗin ñande darngal. Haray no rerɗinaa yo on tigi jiido bus. Si tawii non woni on tigi no jogii nawnaare, no jogii tampere, hara ko feƴƴutunde, ɓurnde ko sonnaaɓe luttuɓe ɓen tampata kon. No anndaa kan sonnaaɓe ɓen ko ɓuri heewde kon, si ɓe ƴettii reedu, ɓe tampay, woɓɓe tuutay, ɓe añay ñaameteeji ɗin, ɓe lo'ay, ɓe tampereeji tan no woodi e muɗum. Kono si tawii feƴƴitude haa docteur ɓen tigi inni, "An hara aɗa foti e woɗɗindirde jiidi maa ndin, hinaa ɗum no gasa ɗum ɗo ka wonoya sabu maaɗa ma addane nawnaare." Ko docteur ɓen ka médecine, ko ɓen ɗon consultetee ɗum ɗon, ko kamɓe waawata yaltinde décision si on tigi o woɗɗindira e jiidi ndin maa si o woɗɗindirtaa. No anndaa kan duuɓi 2, ɗum haray woɗɗondiri. Haray na faale debbo on tun wi'ugol tun jooni haray mo maapi, mo jogii golleeji maa mo jogii ɗum ɗo maa kanko ɓiɓɓe ɓee ɗo tun gaynanii mo. Wonaa ɗum no de hare dagaaki. Faandaare sharia on, ko yen jiido buy, ko yen ɗuuɗu. Doole ɗen Alla no waɗi e nder ɗuuɗugol ngol kadi doole ɗen no nder ton. Kala jamaa ɗuuɗuɓe, haray ɓe wattante le maɓɓe, yanataake maɓɓe ni nala ni tun. Donc haray ɗum ɗon ko huunde yamiraande. Amma non si tawii woni ella no nder ton, ɗum ɗon haray o yiida e docteur ɓen, hara lekki ko o ƴettata kon wonaa ko tampinta cellal makko ngal. Ko waɗi non ndaaraama tawaama lekkeele buy ɗe docteur ɓen yaltini fii ta debbo ƴettu reedu ɗen, ɓurɗe ɗuuɗude ɗen ɗe lorra e sonnaaɓe ɓen ɓaawo muɗum. Imma règleji ɗin ɗi ronkoya réguloyde kadi woowi wonde ɗon. Imma ƴiiƴan ɗan ɓeydoyo ɓuri ko woowunoo kon, maa ɗan ɗuytoo, ɗan wona wa lebbi 2 hara ɗan araali. Ɗan aroya kadi ɗan ɗuuɗa. Ani sonjaano e muɗum, effet bonɗo no e nder muɗum, fayda ko ɓura wattanere yila kon. Jooni non ɗon, si tawii ko non wayi, haray ko ɓe ndaaru ɗoo ko ɓuri fanɗude e lorraaji kon, ko ɗum ƴettete. Si tawi ɓe lorraaji ɗin goɗɗum e mum ƴette, ko ɓurɗo fanɗude on ƴettete. Imma ɓe waɗa no sahaabaaɓe goo gerdayno noon, ɓe yiida haa fewndo ka ndiyan ɗan yaltata ɗon, o yaltina ɗan, o hibba ɗan yaasi. Fii wota debbo on ƴettitu reedu. Ma si tawi wano on no kapotoyoy koy, si tawi ko ɗum ɗon ɓuri fanɗude lorra, ɓe gollitira ɗum ɗon. Almuhimu pikiirji ɗin e compriméje ɗen, ko jilodira ƴiiƴan debbo on kon, ko ɓuri heewde ko ɗum ɗon adday ñaw. Haray sonnaajo on ko noon o haani waɗude, wonaa kanko tun deesidata wonde jooni awa ɓay kanko mo tampude, mo tuutude, mo waɗde ɗum ɗo, ɗum ɗo, o alaa e ƴettude reedu hannde kadi, o muññoto tawa. Mi torike Allah, Allah hawru nden e sawaaba. Allahumma amin. Awa, on jaaraama, Allah hokku baraaji ɗi. Amin. Naam, docteur, ngal lanndal ɗon hari goɗɗo kadi no neli sugal ngal ɗon wo kan kadi mo jibini boobon ko wona 6 mois mari ni, mo ƴetti noon lekki fii kanko e moodi makko ɓe halde o ƴetti lekki noon, wo kono ila o ƴetti lekki kin ko balɗe 5 o wowno yiide ellaaji makko ɗin kono woni balɗe 15. O jooni noon, est-ce que mo waawi juuludude e ɗum ɗon, kaa ko honno gerdata? O ndaara e nder ko wonoo yiide ella kon ado o ƴettugol ɗen lekkeele ɗon, si ko balɗe 6, masalan, o wonoo yiide, ka ɗen ɗon balɗe 6 timmi wo, haray ko yo looto o fuɗɗo juulugol. Ɗan ƴiiƴan ɓeydi ɗan ɗon, haray ko ƴiiƴan ñaw ɗan ɗon hatta o juula. Ok, inchallah. Amin udditande hikkiiɓe ɓen ɗon. Ɓe maaketeeɓe Souleymana Ba. Wa aleykum salam, on jaaraama. On jaaraama, na alaa toon? Eyi. Awa, docteur ene jokki. Awa, assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama de, mi faalaa lanndaade kon ko yowitii e ndondi seeɗa. Eyi, haray ko mo bappiraaɓe amen ɗo ɗen, ɓe tawno ko kamɓe tun woni ka hoɗo ka maɓɓe, bi maanaa ɓe jogaaki yumma gootooɓe, ɓe jogaaki ben gootooɓe worɓe. Jooni noon woni haa ɓe nawi, ɓe feƴƴini. Gantin ɗo noon hari ɓe jombi ɗon ɗen e suddiiɓe goo, ɗon hari ɓen ɗon noon ko suddiiɓe ɗuɓɓe seeɗa. So ɓay mawɓe ɓe feƴƴini, haray suddiiɓe ɓen ɓe seeni, haray woɓɓe goo ari ƴami ɓe, taway ɓe jeyaaka ka nder hoɗo ɗon. Ɗon haray tawi noon ɓeeɗa mawɓe har no jogii ɓiɓɓe. Ɗon ɓiɓɓe mawɓe ɓen inni haray so tawii sonnaaɓe ɓen goɗɗo goo iwoyi e hoɗo goo ari fii resugol ɓe, haray si on ɗon resii ɓe, haray yandi ɓe torike haray yo sonnaaɓe ɓen yahu ka resaa ton, parce que ɓe wakkilotaako yo ɓe resuɓe sonnaaɓe ɓen iwɓe hoɗo goo ar hoɗita ka hoɗo ben maɓɓe. Ɓen no haray meɗen lanndi on, haray so tawii ɗum ɗon ellano e mum, maa haray ko honno e ɗum ɗon ñaawoore ɗum ɗon nden, haray ko honno duwira? So tawii Jooni mi lanto ɗon, mi lanto ɗon ɓen bappiraaɓe mooɗon, hari ɓe jogii ɓiɓɓe? Hii, ɓe jogii ɓiɓɓe. Jooni noon fewndo ko ɓe faati hari ɓen sonnaaɓe ɓe ronno ɓen hari no ka ɓoggol maɓɓe? No, ɓe ronaaɓe, kamɓe jombunooɓe. Kamɓe jombunooɓe, kono ko ɓe faatoto hari ɓe, ko kamɓe duhi ɓen atti faataade. Kamɓe duhi ɓen atti faataade. Maanaa ɓe jombuno ɓen, hari ɓen ko hecciɗuɓe. Maanaa ɓen ɓe jombi saki goreejo ɓiɗɗo maɓɓe fayda ɓe ƴettuno ka wongol ɗon goonga on. Faamike. Ɗo jooni, no jeyaa e faljereeji wonaade faljere ɗin ka meɗen tentini ka ndondi ɗo. Naam. Wano sonna ɓen ɓe inna sonna ɓen ronataa jawdi ndi yaadataake e mum ndin. Wano cuntuuji ɗin, wano cuuɗi ɗin, wano gese ɗen, e ko wayta wano ɗum maa leɗɗe. Ɗum ɗo ko ella moɗanaaɗo. On sonnaajo ɗon, jawdi mawɓe ɓen feccete pecce jeetati fotayɗe ter. Kanko sonnaajo on, o henndoo feccere. Jooni non, e nden feccere ɗon, woni ko cuuɗi ɗin, woni ko ka terenji, woni ko ka gese, woni ka cuntuuji, mo duwa henndaade. Kanko anndi, so o henndike ɗon, si ko leydi, so o yeeyitay, maa si o luɓay, maa si o okkitiray, maa si o aray o golla, no o gerdi o, no o gerdi, himo jogii haqqe argol golla ndin leydi makko ɗon, ko kanko jeyi, ko Alla woni ko okki mo. Ɓiɓɓe ɓen alaa haqqe few wi'ugol o iwoytaa nokku goo ka o jommbaa ton, o ara o golla ka leydi ben maɓɓe, maanaa. Ko leydi ben maɓɓe, kono jooni Allah okkii ɗum ɗon sonnaajo on, ɓay ko Allahu tigi woni ko sendi fii ndonni ndin, o inni, sonnaaɓe mon ɓen no mari nayaɓal jawdi mon ndin, onon worɓe ɓen, si tawii on accaa ɓiɓɓe. Si on acci ɓiɓɓe, haray sonnaaɓe mon ɓen no mari jeetataɓal e jawdi mon ndin. Donc haray debbo no jogii jeetataɓal jawdi ndin, haray ko bee o henndoo ɗum ɗon, woni ko leydi, woni ko suudu, woni ko woni wo. On haray ko on wattan fondo moƴƴi haa jonni ton sonnaajo on haqqeeji makko ɗin e ngon senngo ɗon. Naam. Yo, naam, mi udditande hikkiiɓe ɓen. Ɓe numéro mum sakkitori ko 7597. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama. A, docteur en no jenti on ɗo. Na, assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama de, na alaa toon? Jam tun, na alaa e mon, hay fi? Alhamdulillah. Ɗo haray la mari ɗo e lanndal ko yowiti e wano on, wano min ko Europe ɗo mi woni, e adday ni wano kaydiiji ɓe waɗa ka cuuɗi. Wano si tawi wano ko lettre ji ni innugol, hollutugol wano e si tawi o tigi no mari wano conci ni, conci ɗi gollitirta, ɗi wattotaako. Hara o tigi no faala okkitirgol ɗum ɗon wano yimɓe hatonjinɓe e muɗum. Jooni noon, si tawi hawri hara ɗin, on tigi hara no marno conci ado e wattaade conci Islaamu ɗin. Hara ko conci, yani hara ko conci harmuɗi wattagol yalta yaasi. O tigi hara no waawi okkitirgol ɗin ɗon, ɓay hara wonaa julɓe. Ka haray o tigi duwaaka okkitirgol ɗum ɗon. Ɗin ɗon conci ɗi tawata ko conci wirtereeji, ɗin ɗon on tigi haanaade okkude hay gooto, sinaa hara ko julɗo mo tawata ko wattotooɗi ko ka nder conci makko, maa ka suudu makko, hakkunde makko e moodi makko. Wan ɗin ɗon conci ko haani, ko sonnaaɓe buumiɓe maa tigiiɓe haa moƴƴi ɓen, ɓe on tigi anndi ɓee ɗoo, ɓe ɓornotaako ɗin ɗon conci seksiiji, ɓe yaltida e muuɗum yaasi. Kono ɓe waawi ɓornaade ɗi e ley jilbaabuuji maɓɓe ɗin, maa e ley roobuuji maɓɓe ɗin, maa hakkunde maɓɓe e moodi maɓɓe tun. Taw on tigi bonnu conci ɗin ni, hay kadi yo wallito ɓen. No woodi buy ɓe tawata no ɓorni conci Lislaam, tawa no hatonjini e conci goo ko waɗa nder, maa si wondi e moodi mum kañum tun ka suudu muɗum, hara conci ko ɓorno sifa koy concoy ɗon, hara a memminay, awa, moodibboojo, yettesoojo on. Eyi, haray ko ɓen ɗon on tigi jonnata, kono ɓe on tigi anndi ɓornoto ɗum ɗon yaltira mum yaasi, haray dagaaki few, ko waɗi mo walli fii bone no waɗira, haray kanko walluɗo on kadi mo jogii toon pourcentage bakkaatu on. Naam. Ok, awa, ko e nder ngal ɗon kadi sigiri, si tawi noon hara ɗin conci ɗon, hara ko wano marɗum image ni, hara ko dessin, hara ko mari wonki. Ɗum ɗon kadi haray ɗon on tigi ko hawkugol ɗin ɗon conci ɓuri ka, ɗin ɗon kadi on tigi, kono noon tigi gerdata wano ɗin ɗon. Hara ɗo yo on tigi anndude moƴƴa, hara no jogi noon suga ɗin conci ɗon kadi. Fotooji ɗin, ko fotooji honɗum woni toon? Ko fotooji rewɓe wirtiiɓe ka, ko fotooji kulle ka, ko fotooji honɗum? Wano goɗɗum ngo hara ko kulle, goɗɗum ngo hara ko wano ko yeeso ni, wano yeeso neɗɗo. Hay, ko suga ɗin ɗon. Wawata ko ittaade, wawata ko ittaade few. Kulloy tosokoy ni. Wawata ko ittaade few. Ihi, haray no e concol ngol fof. Ay, ɗum ɗon, bonnugol ɗum ɗon, haykugol ɗum ɗon, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Aha, alhamdulillah. Ok. Awa, on jaaraama, albarka buy. Awa, barka, on jaaraama. Oh, naam. Jooni mi, woɓɓe no neli lan ɗo kadi ɓe maaki, ɓee ɗo ko wonɓe Angleterre ko men woni gaa. Ɓee ɗo ko du'iiɓe, ɓe maaki wondema wona ko men woni gaa wo kamɓe e ka juulirɗe gaa, juulirɗe ko yahuɗaa ɗo wo kamɓe ɓe remarki ɗo, ɓee ɗo si ɓe juulude ɓe feññinta hay si ko futuro e geege ma suba. Sina hara ko juulirde, hara ko imaamu feƴƴi ɓa, ko ɗon tun, kono si woni jooni ko gooto, kamɓe gaa ɓe feññinta e janngin on. Ko si kamɓe, par exemple, si ɓe ari ɓe ka juulirde ni, ɓe tawi hara imaamu on juuli wootere, kanko so immike juulutugol, o feññini hara foppu no ndaara mo. Ko o lanndike ɓe noon fii dalil, kono ɓe inna ɓe jonnay mo hadiisi on, o hay wo so tawi haray ɗon anndi ɓen ɗon ko tippi, hay so tawi ko hadiisi lo'uɗo. Parce que wo ɓe feññinta few, si naara ka juulirde, hara imaamu no feƴƴi yeeso, ko imaamu on tun feññinta, ko lutti kon gooto feññinta, woni futuro, geeƴe, subaa. Maanaa mum jooni, si tawi hara ɓe leetii jooni, si ɓe juulde almaami yoga e darɗe, si almaami salmini, hara si ɓe yoɓude e darɗe goɗɗe goo, ɓe feññinta. Ka ko honno? Ii, hara noon tigi le, si ɓe tawi imaamu juuli darnde, kamɓe ɓe wattude wonde ɓe feññinta. Si ɓe ari kadi ɓe tawi, hara ɓe aruni ɓe tawi imaamu on gayni juulude, kamɓe tun ɓe dari ɓe juulde, ɓe feññinta kadi. Ko ino e mazhab Imam Ahmad on, no woodi riwaya wonde aray ɓaawojo on wonaa yo feññin, ko yo suuɗu jannde nden. Kono ko mi anndi kon ko ɓuri sellude kon ko wonde on tigi feññinay, feññingol ngol o tampinta wonɓe takko makko ɓen. O nanina hoore makko kanko tun, hara na ewnagol. Enen kadi en feññinay wonde feññingol feƴƴitungol, hara fayda wonɗo takko ɗon, kañum anndataa ko woni e janngude kon. Ɗum ɗon wonaa ko yamiraa, ko yon tigi janngu jannde feeñude seeɗa, hara ko kanko tun fayda nanta ko woni e janngude kon. Ɗum ɗo, dalilji no woodi e muuɗum. Kono ka feññingol ɗon, neɗɗo tun wonɗo e julde kanko tun feere, o feññini ma o ronki feññinde, so wonaa Imam Malik, hay huunde alaa ko fawi mo. Imam Malik noon no wii so on tigi suuɗi ka feññinte, aray ko yon tigi sujju ɓaawo ado salminaango, so feññini ka suuɗete, ko yo sujju ɓaawo salminaango. Kono luttuɓe ɓen ɓe wii kamɓe ɗum wona Imam Ahmad o wii sujjugol alaa. Almuhim ɗum ɗo wonaa na ella feeñuɗo. Kamɓe yo ɓe feññin, kono hara ɓe townaali haa ɓe sonji wonɓe takko maɓɓe ɓen. Ɓe feññinaali ɗa hay huunde julde maɓɓe nden bonaali. Inchallah, ko ɗum woni ko mi anndi kon e muuɗum. Mi yaali hadis bidabt, wowluɗo wasf ko on noon tigi janngirta kanko ɓaawo joon, telen ngon senngo ɗon tawa. En ɗaɓɓitay noon so Allah jaɓi. Naam, kono mi sikki ko faandi ko kamɓe woni, wona par exemple si ɓe juulde ka suudu, ma ɓe ari ka juulirde, hara gooto alaa juulde ko kamɓe tun, hara ko futuro ma geeƴe, ɓe feññinta woni few. Mi faami ko ɗum. Kala, nayi kala ma tati kala, hara na fii, hara imaamu alaa yeeso de, hara ko kamɓe tun woni juulude. Mi faami ko gootum kadi, si tawi jooni ko almaami, masalan, ɓe ari jooni ɓe tawi almaami juuli darnde wootere, ɓe tawtii mo ka ɗiɗaɓere. Si almaami salminoyi, anndi haray jooni ko tati luttani ɓe. Ɗi, ani, nde heedde ɗon nden ko feññinteende, ɗon kadi ɓe feññinta, miɗo anndi ko gootum. Ah, ok. Ko woni kon, min ko mi ɓuri tanƴinaade, ko ɓuri sellude ko on tigi feññinay, kono wonaa feññingol townugol haa tawa wonɓe takko ɗo men fof no jenti. Wona so tawi noon o tigi ka suudu woni, hara mo juulde kanko tun, hara futuro ni, hara o suuɗa darɗe ɗen tati kala. Na, ko selli kon, ko no woodi wi, no woodi madhabuji wiiɗi ɗum, wona Imam Ahmad mo jogii riwaya, wonde on tigi na yo on tigi feññin few. O wiya jooni yo on tigi ko almaami feññinirta ko fii yo ɓaawo ɓen anndu ko woni e janngude kon. On si ko gooto tun ko yo suuɗu few e fop majje. Mo jogii riwaya Imam Ahmad no wii ɗum. Kono luttuɓe ɓen ko ɓe inni yo on tigi feññin, feññingol hara o townaali haa feƴƴiti, ɗum feññingol hawrungol tun. Naam. Ko ɗum ɗon mi tanƴini ɓuri moƴƴude. Awa, naam. Awa, ga, si ɗon aray ɓe faami ɗon jooni. Mi udditande hikkiiɓe ɗon. E, ɓe naatirɓe email ɗo ko Bari windi. Assalamu aleykum. Onon ɓe naatirɓe email ko windi ɗon Bari. Salam. Bari Mouhammad. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Nalaa toon, docteur ene jenti on. Ah, ok. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, min lanndal an ngal ko wano mo feƴƴiri, sumayeeji buy feƴƴiri ɗum e julde buy feƴƴiri, hara on tigi waawata anndude limite on. Jooni ko on noon tigi waawata gerdude fii mum ɗum? Ko ɗe feƴƴi hari few ɗon tumati ko, maanaa ko yettetoojo few on ɗon hari ko ɗayɗo, awa hari o tabitaali e julde, kaa ko honno ɗe feƴƴiri? A, tigi tigi fayda on ko welsindaare tun e fijindaaru, ko paykunyaagal ko wiyetee kon ɓuri kon, ko ɗum ɗon. Aɗa tumati yani o juula, o tabita e julde, korka kan kadi ko wonde o hoora wonde wacca ne. Jooni noon ɗuuɗi o anndaa ko duuɓi jeli. Naam. Yo o ɓorde ka o tuubi, o tori Allah yaafuye, o ƴetti décision wonde hannde kadi o tabiti e julde, julde faatataako mo hannde kadi, fuutataako mo, suumaye, o fukkata suumaye, ɓorɗe ɗon yo kontin e juulgol ngol e hoorugol ngol, ko feƴƴi kon yo toro Allah yaafuye, o hebbina naafugol ngol, naafirgol korka e naafirgol julɗeele ɗen. O wiyata o yoɓay ɗum ɗon fof, inchallah, Allah yaafoto. At-tawbatu tajubbu ma qablaha. Tuububuye bonnitay, montay ko wontirno ɓaawo ton kon. Ok, ok, on njaaraama. Naam, ɓee ɓe numéro mum sakkitori ko 2720. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama. Ah, nalaa toon, docteur ene jentiɗo. Awa, docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on njaaraama. Ah, on njaaraama, nalaa toon. Yaafee de, haray miɗo mari ɗo lanndal min kadi ko yowondiri ɗo e affaire julde nden. E jooni, si tawii on tigi hino juulude nii, si tawii goɗɗum feƴƴii mo moƴƴa, tawata haray no dérangude mo moƴƴa. Si tawii haray himo waawi ŋaañagol ɗon kaa, ko honno o gerdata? E tawti kadi e juulugol hara e chambre nii ka tawata livre ji paykoy hino waali, hara livre ji paykoy koy non hino mari dessin ji, photo ji e mum, maa kulloy, hara ko markoy wonki. Hara livre ji ɗin hiɗi, ɗi waali takko maa ɗon, si tawii hino sella ka on tigi juula ɗon. Ŋaañagol ngol ka julde, si tawii feƴƴii on tigi, ŋaañagol ngol no dagii. Kono non, ko yo on tigi ŋaañu beru ka feƴƴi ɗon, wonaa yo ɗuɗɗin memminagol ngol e korso karsannagol ngol, naa yo on tigi ɗuɗɗin. Ko yo on tigi anndu ka julde, so wonaa golle julde nden, e konnguɗi wowleteeɗi ka nder julde, haanaaka jillindire e nder julde nden few. Si tawii neɗɗo on ɓernde mum nden no e nder julde nden, himo huli Alla, haqqille makko ɗen fof no ka nder julde, fayda worin hay piiji buy ɗuuɗataa mo feƴƴude goy. Fayda ko weltindaare nden, e haqqille makko yalta e julde nden, yaha e piiji goɗɗi goo, ko ɗum addata wonde hara toujours himo feƴƴee. Hara toujours himo memminoo, himo dimmboo, himo haayoo. Awa, kono si tawii on tigi feƴƴaama haa, so o ŋaañike ɗon, haray ella alaa e mum, tawa o ɗuɗɗin tun e memminagol ngol. Ɗum ɗon no newnaa, ella alaa e mum, nde wonnoo ko huunde nde tawata feere o alaa. Amma juulugol ka tawata livre ji fayɓe ɓen maa kayeeji fayɓe ɓen no e muuɗum, hara fotooji no e livre ji ɗin maa e kayeeji ɗin, yo on tigi pottin ɗum few, hara naa takko ka o juulta ɗon, o woni e hara ɗi alaa takko makko. O waɗi, hay si tawii no sella, julde no sella e nokkuure ka tawata fotooji no ɗon, si on tigi alaa e ndaarde fotooji ɗin, kono karamokooɓe fof no fottani wonde ko ɓuri moƴƴude kon, yo taw ka on tigi juulata ɗon, yo taw hara foto alaa ɗon few. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Jooni noon, ɓay ko on tigi faalaa ko heɓugol baraaji timmuɗi ɗin, o heɓa crédit on, o heɓa bonus on, yo on tigi o eto, o woɗɗintinna ɗon kala ko tawata sowonsinay mo, e haqqille makko ɗen yaaray e ɗum, yo on tigi pottin ɗum takko makko, nde wonnoo ruuhu julde nden, ko wiyetee kon tigi tigi julde nden, ko ɓeyru ko on tigi huli Alla e nder julde nden woo, o artiri haqqille makko e nder julde nden, o artiri miijo makko fuu, haqqille ɗen fuu, e hara kono ka nder julde ɗon, himo anndi ko woni e janngude kon, himo anndi ko woni e wolde kon ka rukuu e ka sujuudu e tayya on fuu, hara haqqille ɗen no ɗon, ko ɗum ɗon berɗum non tun o heɓata baraaji muɗum. Kono ko tawata haqqille ɗen oori, yahii nokku goo, ko o waɗi woo e nder ɗum ɗon haray baraaji alaa. Naam. Ok, Oustaz. Jooni noon, si on tigi hay si juulaali wano ka bukji ɗi waali, e wano e chambre paykoy koy ɗon o juuli, wano e chambre makko nii maa ka salon, hara ka tawata ɗum ɗon alaa few. Haray ella alaa ka bukji ɗin, ka livre ji ɗi waali ɗaa kaa, hara ko yo ittu few kadi o soka wano nokku goo. On si tawi jooni livre ji ɗin ko ka chambre ka fayɓe ɓen woni ton, ɗi woni, on tigi juuli e chambre muɗum. Chambre buffet on kono hara no yaltiti ɗon. Naam? Min ni ko e chambre paykoy tun haray buffet wallina, kono buffet on kun fermaaki, na fermoto ɗum haray. No ella alaa, kono sikka on tigi ko ka salon woni e juulde maa ka chambre muɗum. Ii, yani ko mi inni hara si tawi livre ji ɗin no ka chambre paykoy koy ka buffet on ka woni ɗon, hara juulaali nder ton, hara juulay jooni ka chambre ma, maa ka salon, ka tawata ɗin livre ji ɗo waalaaki few. Si tawi ella alaa ka wallinɗaa ɗon livre ji ɗin, ɓaaray ko kono paykoy koy ƴettira jannga, kaa hara ko on tigi suuɗu few kadi. Na ella ɗum ɗon no waawi, so tawi ɗi no woɗɗiti yiɗi ka chambre fay ɓen, hay si tawi kadi woni ɗon, ɗi buumaaka, na ella on tigi juulugol ka salon, waawa juulugol ka chambre makko. Awa, naam. On njaaraama, awa albarka. Awa, njaaraama. Naam, ɓe numéro mum. Assalamu aleykum, mi faami, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam. Salam wa rahmatullah. On njaaraama de, docteur, naalaa toon. Lanndal ngal koko yowiti e fii ko ko fewndi ni, wano menen ga men woni ga, ni on tigi yahay ɗo e magasin njibuyi ma ɗum ko gollata ko yahay e birooji, wano fewndo ɗo, o feeto fewndiɗo, haray ɓe wallini wano bonbon oy ko waydata wano piiwoy, ɓe woowaa wallinde. Jooni wonande an juulɗo on, si a naati, ɓe wiyataa ya ƴettu, kono si a naati ɗon, haray a ƴettii ɗon ñaametee ko ɓe wallata ko bonbon, ma sokola, sifan ɗum, ƴettugol ɗum ɗon ñaama, haray ɓe wallini e pileeti oy. Haray no haanani on tii juulɗo on ka, haray ko tertagol ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Mi anndaa si lanndal ngal faamike. Faamaaki ko kani ka feetooji maɓɓe ɗo on? He, wano ka feetooji maɓɓe, wano min ko Allemagne mi woni, wano hannde, ko feeto. Donc, on ti alaa yillitaade ko fii on ɗum ɓe wiɗi, kono eɗen anndi ko yowiti e ko ɓe takki Annabi Iisaa ko. Ok, jooni noon haray so on ti yehi, min mi yahay ɗo e birooji buy, ñalaaɗe golleteeɗe, ɗee ɗoo balɗe fof fayda, haray ɓe wallini waɗi pileeti oy ni joɗɗini ɗon ga damal, waɗi toon bonbon, waɗi sokola, sifa wano ɗum. Donc, si on ti naati, haray si nde no naata ma nde no yalta reway e muuɗum. Si ƴettii ɗon goɗɗum, haray maɗɗike ɗon, haray no haanani wonde juulɗo on ka hana. Ɓe woowaa noon waɗde, kono ko sabu ɗum ɗo ɓe walliniri ɗon. Ɓe wiyataa noon on ti yo ƴettu, kono ko ñaametee dagiiɗo, wanaa ko ndema ko ko waɗi beere, kono ko ɓay ko sabu feetooji maɓɓe ɗin ɓe waɗiri ɗon. Non, mi faami, miɗo faami, miɗo anndi fii ɗum ɗon moƴƴi noon, ɓay mi golli e hôtel saa'i goo, miɗo anndunoo fii ɗum ɓe waɗay ka dambuɗe, ka naattirde. Dagaaki ka juulɗo ƴetta ɗum ɗon few, sabu na so on ti ƴetti ɗum ɗon, haray ko konti o weltori feeto maɓɓe ngon, o tawti ɓe weltagol ko ɓe feeti kon. Haray, ɓe maanaa so on tigi weltori e diina maɓɓe kan, haray ko hollugol diina maɓɓe kan ko goonga. Ɗum ɗon dagaaki few, ɗum ɗon ko on tigi tartota, o ƴettu ɗen bonbonje, ta o ƴettu on sokola, ta on ƴettu fus kala ko yowondiri e feetooji maɓɓe ɗin, kon si ɓe jonni on tigi, ta on tigi ƴettu. Si tawi na fewndo feeto, si ɓe okkori on tigi ko dagii, no dagii ka o ƴetta o ñaama, na ellaare. Gasi albarka, on njaaraama. Barakallahu fiik. Ɓe naatirɓe ɗo numéro privé, anonyme. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On njaaraama, Oustaz. Njaaraama, na alaa e mon? Alhamdulillah. Ono, min ko lanndal mi mari ɗo de, fii o duwaaji ɗiɗi no ɗo de, ɗi ukkondirani on tigi, on tigi alaa faamde tigi tigi, parce que ɓe sifaade piiji buy e fii mum, fii laqad ja'akum e Ayatal Kursi o. Koni noon, miɗum faalaara yo laɓɓinan on tigi seeɗa fii mum. Ɗin ɗon ɗiɗi noon ko aayeeje e aayeeje Alqur'aana, ko ɗin ɗon fof no selli du'orgol, kono Ayatal Kursi on no jogii ɓural e hoore aayeeje luttuɗe ɗen fof fii toragol Allah, e moolagol mo ngol fii boneeji seytaane e boneeji ayɓe e boneeji mbile e boneeji jom boneeji buy. Haray janngol Ayatal Kursi on no ɓuri janngol laqad ja'akum. Ko Ayatal Kursi on ari e hertinegol fii toragol Allah. Ayatal Kursi on, Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, mo janngi Ayatal Kursiyu, battane julde kala, battane julde kala, ko tongata mo naatugol aljanna ko o mayde. Ayatal Kursiyu, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam, o janngayno Ayatal Kursiyu, si o hewtii ka o beloto, so o waalike, o jannga Ayatal Kursiyu, o jannga Qul huwallahu, o jannga Qul a'udhu bi rabbil falaq e Qul a'udhu bi rabbin nas, o hiɓɓinira juuɗe makko ɗen, o wutta, o tutta seeɗa, o fitta ɓanndu makko ndun fof ka newii ɗon, o waɗa ɗum laabi tati. Ayatal Kursi on janngugol ɗum no jogii ɓural moolanaangal fii raɗagol seytaane, fii pottingol bonɓe ɓen. Haray ɗum ɗon mi yi'aali ɗum ɗon ka winndi e laqad ja'akum. Haray duume e Ayatal Kursi on nani? Ok, on njaaraama, albarka. Waaw, shukran. Naam. Woɓɓe no lanndi ɗo, docteur, wondema wo kamɓe ka golle, si ɓe yehi ka golle nde ɓe arta hara futuro, nde ɓe iwa ton hara futuro no manki wona 20 minutes ni. Jooni noon nde ɓe hewta ka suudu hara futuro feƴƴi e leer gooto. Wo haray noon hiɓe wondi e salligi, wo si ɓe waawi ka nder biisi ko ɓe jooɗi ɗon, si ɓe waawi juulude ɗon, wo woɓɓe inni ɓe wo futuro on feƴƴi, wo nde geege on naati, wo ko honno noon ɓe gerdata ɗon? E ɗon ko ɓe accu haa ɓe yewta ɓe juula futuro on ɓe watta geeƴe ɗen. Anndi futuro e geeƴe no kafi wagutu loro, wagutu jogiiɗo nganto. Ɗo kamɓe ɓe jogii nganto ko waɗi ɓe fokkiti tawi futuro on heewaali. Ɓe hewtoygol tawi futuro on e suɓaaɗo makko on feƴƴiti, kono geeƴe ɗen naati, no waawi hiɓɓondirde hakkunde majji kanji ɗiɗi. Si ɓe hewti, ɓe juulu futuro on, ɓe watta geeƴe ɗen, haa ɓe juulu ka nder bis. Ah, naam. Aɗa mi udditande hikki ɓen ɗo. Ɓe numéro mum sakkitori ko 53 89. Assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi. Ah, alaa tan. Docteur no jenti on. Ah, docteur, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa barakatuh. Aw, mi addintinno tawde accon hakke haray ɗum anni ken. On no juuta seeɗa. Ko mi noddu noon ɗo, yettumaɗe ɗe balɗe ɗo mi explique noon fii kulol ngol ka julde, min on ko fuɗɗi lan ko subaka. Inni ɗon lan ko, ima ko yimɓe bobba ɓen, inni ɗo lan yo mi janngu, yo mi inna auzu billahi alim, auzu billahi mina shaytani rajim, auzu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi, wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Mi anndaa so on annditi. Mi anndi, fuɗɗi ka annditude. Aw, mi nodduno, mi nodditi on kadi, tawi ɗon ka hôpital hari hajja en ɗuman ni seeɗa, hay kadi ɓe? Ii, hay fi yetta Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Jooni noon mi faala lanndaade so tawi kadi ɗon ɗo woowi lan, ɗon ɗo waawi lan kadi jonnude goɗɗum goo ko mi jannga, mi dewtindira e hoore ko yettino ɗon lan noon, parce que haa jooni on ti seedaali e mum, hoyɗa e jemmaaji, ko hulɓini julde nden kadi haa jooni, kulol ngol ara yan, kono ɗum ɗon, kulol ngol ari on si miɗo darii juulugol e jemma si mi waalike. E so tawi kadi on tino waawi anniyaade, itta sadaka e hoore ɗum ɗon fii yo Allah senndu, kono anniyan on ko fii yo Allah senndan e mum. Ko ɗum hara waato lan jooni wiide ɗon. E ɗon waawi ittugol sadaka toro Allah, yo Allah danndu ɗum bone seytaane, ma danndu ɗum bone ayɓe ɓen, mbileeɓe, ko nannditata e muɗum, no dagi. Sadaka, Allah subhanahu wa taala sa toroto mo, no moƴƴi ka ɓattoraa mo dewe ko o yamir ma kon. Yo taw tun hara na ndure ɓen wi on ti yo ittu ɗum, wona ndaarooɓe ɓen, wona hiitotooɓe ɓen, wona hoyɗinotooɓe, wona nuurooɓe. So taw on tigi anndi tun ka ɓernde muɗum jooni, no faalaa waɗde ɗum ɗo, o sadaka ɗo jonna miskinɓe ɓen, fii toragol Allah, yo Allah danndu ɗum, yo Allah sellin ɗum nde nawnaare ɗo, yo Allah pottin o ngol kulol e o sowonsingol ka ɓernde on tigi, ɗum ɗo no dagi, Allah alaa e mum. Haray ko ɓeydotoo ɗon, on ndaaray karamokooɓe wonɓe toon ɓen, deftere no wiyee Hisnul Muslim, e deftere goo no wiyee As-Sarimul Battar, ɓe ndaaray du'aaji goo no toon, ɓe wallitora on e ɗin ɗon du'aaji, ɓe janngina on ɗi, ɓe holla on ɗi, duumoɗon e majji, inchallah, Allah ittanay on ɗum, nani? Awa, jooni ɗum haray moccugol kadi no haani e ɗum ka haana? Na? Moccirgol Qur'aana on, moccugol ngol no haani e ka haana? No haani kan, Alqur'aana fof ko moccirtende, fof ko nde cellal. Inchallah. Awa. Awa, docteur, albarka, ala mi salmini hajja lanndike si hayfaniiɓe. Allah ɓeydo aafiya. Awa. Albarka buy. Awa, inchallah. Awa, on jaaraama, albarka. Jaaraama, jaaraama. Naam, docteur, woɓɓe kadi no neli lan ɗo, ko noon compliqué seeɗa. Ɓe inni wo moodi maɓɓe hari ko sensooɓe devise ka me'en. Wo ɓe heɓi noon hari feere e mum muraajuru, hari ɓe golludude e patron ɓen janɗuɓe ɓen no hoolii ɓe. Jooni noon kamɓe kadi ɓe ƴetti bappiraaɓe maɓɓe, ɓe alaa goɗɗum ɗon e keyniraaɓe ɓeyngu maɓɓe, ɓe ɓanniti ɗon. Jooni noon e nder ɗum ɗon mbuuɗi ɗin perdi, e ɗi ɓe jogii ɗin ɗi fof ɗi perdi. Jooni noon ɓen, e ɗiɗooɓe ɓe ɓe ɓanniti, ɓen ɗon no hecci ɓe, ɓen ɗon inni yo ɓe dogu, ɓe yalta, ɓe suuɗoo, parce que si naa ɗum ɓeya nanngay ɓe. Wo ɓe doggi noon, ɓe yalti, ɓe yaari Sénégal, ɓe woni ɗon haa après ɓe lumbi, ɓe ardi ga. O jooni noon, après lewru ɓeya kadi ɗiɗo, haray ɓen ɗon kadi yalti, kono e nder kon ko ɓe yalti ɗon, tawi ɓeeɗa darni village ɗiɗi ɓaawo e nder ɗum ɗon. Har noon ɓeya alaa huunde. Jooni noon ɓen ɗon, ɓen ɓe ɓannunoo. Si ɓen ɓe ɓe ɓannutunoo. Jooni noon kamɓe wo ɓe neeɓii ga, ɓe waɗi ga jooni duuɓi 15, ɓe suustaa yiltitaade ka meɗen. Jooni noon haray hay ɓe ɓe gollidaynoo goo, ɓe ɓe joganii mbuuɗi goo, haray feƴƴinii. Wo ɓe anndaa wo ko honɗum ɓe waɗata, ko honɗum onon kadi marɗon ko innon ɓe ɗon. Ah, ɗo haray, ɓe ɓe joganii ɓen, ɗum ɗon ko haqqe maɓɓe. Jooni noon ɓe ɓe ɓannutunoɗaa, ɓe tawi ɓe darni ko ɓuri ko ɓe yoɓetenoo kon, Haray ko ɓen ɗon ɓe haani nanngude, ɓe henndoo ɗin biyenji ɗon ɗi ɓe jogii, haray ko kamɓe, haray ɓe jeyaa e janfiiɓe ɓe. Jooni ɓe luttuɓe no wuuri ɓen, ɓe joganii ɓen. Si ɓe waawii ɓe yoɓutude, awa, si ɓe waawataa ɓe yoɓutude, no moƴƴi ka ɓe toroo ɓe yaafuyee. Mayɓe ɓen, ko bee ɓe ɗaɓɓita ko maɓɓe kon, ɓe yoɓita ɓe, sinaa ɗum, yawmal qiyaama, Allah ittoya ka baraaji maɓɓe, ka baraaji maɓɓe yoɓitoya ɓe. Laaɗo men, sallallahu alaihi wasallam, no maaki mo ƴetti jawle yimɓe, tawi naa anniyagol bonnugol jawle yimɓe ɓen, kono ko ƴettiri ɗe, ko no dagori, ko fii moƴƴingol alhaali muuɗum. Si tawii ɗe bonirii on tigi, o heɓaali ko yoɓira few, yawmal qiyaama Allah yoɓanay on tigi. Si tawii on tigi ƴettiri ɗe fii bonnugol ɗe, anni e bonnugol jawle maɓɓe ɗen, Allah yeebay mo kanko tigi, o ittoya kadi ka baraaji makko, o yoɓitoya jon jawle ɗen, jawle maɓɓe ɗen yawmal qiyaama. Ɗon non, ɗo woni ko metti fii haqqeeji ɗin, ko bee ɗi réguler ka aduna ga, si ɗi régilaaka ga, yawmal qiyaama ɗo haray ko ka baraaji rewoytee, ɓay alaa nokku goɗɗo. A ɓe naatirɓe email ma, Muhammad, assalamu aleykum. Aleykum salam. Naam, awa, ɓe ɗon dottoɗen no. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. E min lanndal ngal ko yowondiri fii ɗe julɗe naafila ɗuma sunnaaje ɗe on tigi juulata ni adi juulugol fanaa on ma ɓaawo fanaa on, si tara wano si on tigi ari hara juulu fanaa on han gayɗa, hara juulaali ɗiɗi aranere ɗe ma woɓɓe na nayi, si tawi hara ɗa waawi juulugol ɗen ɗiɗiije hikkotooɗo ɗon, kara ko bee on tigi juula ɗe fof majje. Awa, ɗum wiyetee as-sunanu ratiba, sunnaaji ɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam tabutunoo e mum ɗin, o duumi e majji, e sahaabaaɓe makko ɓen kadi duumi e majji ɗen, ɓe inna sunnaaji tabutuɗi ɗin. Ɗum ko darɗe 10 e nder jemma on e ñalorma on. Darɗe ɗiɗi ado fanaa, ɗiɗi ɓaawo fanaa, ɗiɗi ɓaawo futuro, ɗiɗi ɓaawo geeƴe, ɗiɗi ado subaka on. Si on tigi heɓaali feere ɗiɗiije ɗen ado fanaa on, haray si ɓaawo fanaa on, o heɓi feere ko yo juul ɗiɗi ɓaawo fanaa on. Tawi jooni ɓaawo heɓaali ɗiɗi ɓaawo fanaa on, jooni yo accu ɗon. Haray mo waawi juulugol ɗiɗi ɓaawo fanaa on. So o heɓi feere waɗugol nayi ɓaawo fanaa on, o anni yo jooni haray ko ɗiɗiije juultenoɗo ɗen ado fanaa on, ko ɗen ɗon o watti ɗon, haray no moƴƴi. Haray ella alaa, haray ɗen ɗon no waawi on lontaade ɗee ɗaa. Awa, so tawii noon hari wano ɗiɗi ɓaawo ɗum a geeƴe on ɗon, hara ko safi witri on, safi on konta ɗon, kaa ko yonti juulu kadi ɗiɗi, watta kadi safi witri on kadi feere. Ɗum ɗen ɗon ɗiɗiije ɓaawo geeƴe safi witri tawaaka ɗon dey, ɗen ɗon ko sunna ratiba on. So gayni ɗum ɗon noon, so waɗa safi witri on. O ɓaawo subaka, madi subaka on noon kadi ko ɗiɗiije ɗe on tigi ruƴƴata ɗon nden, ka ɗon kadi ko on tigi ruƴƴo ɗiɗi feere yesi ruƴƴa ɗeeɗa kadi si watta noon subaka on. Ɗeeɗa ko rakatul fajiri on wi'aa ɗon. Rakatul fajiri on woni ɗen ɗon ɗiɗi. So o ruƴƴay ado ɗen ɗon, haray ko sunna mutlaqa. Sunna tun, o anndi noon sunnaaji ɗin. Wonaa ɗee ɗoo tun ko wi'aa sunnaaji ɗin. Masalan, jooni si on tigi arii juulugol fanaa, tawi waktu on no juuti, mo waawi juulugol ɗon buy. Mo waawi waɗa tawa tahiyatul masjid, si ko e juulirde woni, o juula tahiyatul masjid on ɗiɗi. O juula ɗiɗi sunna ratiba on. Maa ɗum nayi, ɓay no ari ɗon hadisi goɗɗo goo wi'uɗo ko nayi. Si feƴƴi ɗum, mo waawi juulugol sunna mutlaqa on, haa ka o ronki o. Naa wi'ugol ko ɗeeɗaa tun. Ko noon kadi ka geeƴe, so on tigi gayni geeƴe ɗen, o juuli ɗen ɗon ɗiɗi sunna ratiba, sunna ratiba on o gayni. Si mo faalaa ɗon, ko suwa o jokkinira ɗon shafa on e witiri on. Maa si mo faalaa o ɗaano, so o finoyi, o juula noon, naafi ber ko heɓoyi feere, on tuma to waɗa noon witiri on yeeso ɗon. Kono si on tigi immike tawi fajiri ndin feeraali, mo waawi naafugol haa ka o ronki wo, si tawi fajiri ndin feeri noon, o juula ɗen ɗon ɗiɗi, ɗen ɗon ko sunna ratiba, ko ɗen wiyetee rakatul fajiri. So o juuli ɗen ɗon, haray alaa ko o juulande kadi sina subaka on. Naam. Naam, ɗen naafilaaje ɗee ɗoo fof noon ko Faatiha on tun no yona, kaa ko ɓe on tigi watta simoore ɗe fof majje? Faatiha on tun no yona, kono ko simoore nden so watti ɓuri moƴƴude. Ɓay beru ko janngi wo e aayeeje Alqur'aana ɗen, haray mo jogii baraaji alif e laam e miim, harfeere bee mo jogii baraaji 10. On jaaraama, yo Allah hokku baraaji ɗin. Amiin, amiin, amiin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jaaraama, no alaa toon? Eyi, no alaa toon. Yettude Allah. Awa, lan mari ɗo lanndal ko woɓɓe Maakani men ɗo wo ɓe seenino Sawdi, ɓe nani ka no juulire ka juulirde ɗon hayril mahluubi e wala laaliina. Wo kamɓe ɓe nani ɗum Sawdi ton? Hii. O juulirde wonde Sawdi ton? Wo ka juulirde ka Kaaba ɗon ɓe wi'i men kamɓe. E, ɓe falji. Min ɗo mi woni toon duuɓi 16, ko mi tabiti toon kon, hara naa kon watta yaha ara ko mi nanaali ɗum no juuliree toon, hay nde wootere. Ɗum wonaa ɗum. Kayril makluubi alayhim wala laalin, ɗum na Arabu aslan. Wonaa Arabu sakko ɗum juuliree e Makka toon. Ɗon ɓe faala tun semmbinde ko ɓe woni e mum kon e hoore, awa, diwgol baape ɗen. Ɗon ɓe falji, ɗum janngirtaake toon few. Ɗum inneeɓe ɓe falji na? Awa. Wano noon kadi juulirgol noon ɓaawo ɓen ɗon, hara ko ɓen ɗo woni imaamu, haray ɗum ɗon kadi no dagi ka, haray dagaaki? Na juulirgol? Juulirgol ɓaawo ɓen janngirayɓe noon innooɓe ɓen hayril mahluubi wala laaliina. So on tigi heɓi woɓɓe goo ɓe juula ɓaawo muɗum, hara na ɓen ɗon, wota on tigi juul ɓaawo ɓen ɗon few, ko waɗi juulde jannde nden ɗon hara nde sellaali few. So on tigi heɓaali fes, fes, si wonaa ɓen ɗon, on tigi juulu ɓaawo maɓɓe, kanko jannga Faatiha. Jannga o sellina. Kono ɓen ɗon, jannde maɓɓe nden nde sellaali. Awa. Naam. Woɓɓe kan no lanndii ɗo, sonnaajo wo kanko e moodi makko hiɓe kafi darni galle. Wo jooni noon, galle ɗen ko honno, si feccaama nayi, moodi makko ko feccere wootere jeyi toon, kanko mo jogii pecce tatiije ɗen. No ɓe ittiri mbuuɗi noon, ko ɓe calculi kon taara moodi makko saamuru nayi, hara moodi makko saamuru gooto mari toon, wo kanko mari saamuru tati. Jooni noon moodi makko jomboyi goɗɗo naadi e on saamuru moodi makko on, o jombi ka saamuru makko ɗon o naadi wo. Ɗum ɗon ɓe fof ɓe anndi, ɓe respecti wo. Jooni noon on ɗon kadi suddiiɗo no jibinde toon, kan kadi himo mari ɓiɓɓe buy, oɗa kan no mari, no heɓude buy jooni. Jooni an ka suka si waɗi, si gorko on maayi, ko honno ɗum ɗon senndirtee? Ɗon no haani tawa ka ɓe winnda, ɓe yaha ka notaire ɓen, ɓen signana ɓe, ɓe naɓa ka justice, ɓe signana ɓe wonde ɗe galle ɗo ko kamɓe ɗiɗo kafi, kono gorko on ko nayaɓal jeyi toon. Si ɓe winndi ɗum ɗon, ɓe signi, haɗa yeeso toon en laalaa, ɓe waawi waɗde e maslaha, debbo no waawi sulfanaade moodi muɗum, inna ɓiɓɓe goo yo won e chambre goo. Arna oya chambre mo mari. Kono noon, koye hoore sulfu. Sulfu on tabiti wo, si tawi sharia on taw ñinnaama few, anndaama ɗo haqqe on, oɗo ko haa saabakaari mari toon, oɗo ko haa saabakaari mari toon. Si tawi ɓe maayi, si tawi ko gorko on atti mayde, haray ko on chambre ɗon gooto pet woni ko debbo on e debbo arano on wo, ɗimmo on wo, ɓiɓɓe ɓen wo, haray ko on ɗon woni ko ɓe ronata, ɓe watta e jawdi makko goɗɗo wondi goo, si tawi himo mari jawdi wondi goo. Si tawi ko gorko on atti mayde. Ko debbo on atti mayde, haray e ɗum ɗon, on ɗon ɗin chambre ji tati ɗon ko kanko jeyi ɗi, haray ko gasayɓe mo ronde ɓen ronata ɗi. Haray hino jeyaa e ronooɓe mo ɓen moodi makko. Moodi makko ƴetta e nayaɓal jawdi makko ni, ɓay ɓiɓɓe no woodi. Si tawi mo jogii yumma e ɓen kanko sonnaajo on kadi, ɓen kadi no jogii toon geɓal muɗum. Ala kulli haray ɓe, mo attiɗo mayde e maɓɓe wo, si ɓe seedaali ado ɗum, e luttuɗo on ronay. Kono yo ɓe anndu, yo ɓe tabintinnu taw jeyal ngal. Yo ɓe tabintinnu jeyal ngal mo bee ko jelu mari e nder galle ɗen, hara no winndaa, sharia mum no wallinaa, seedeeɓe no woodi, no anndaa, sinaa ɗum. Tara har ɗon koyta wonorde gere hakkunde wuuruɓe ɓen, ɓaawo goɗɗo e maɓɓe mayde, maa ɓaawo ɓe maayi ɓe fof. Naam. Naam. Woɓɓe kadi no lanndi ɗo, docteur, wondema wo ko sonnaajo, o inni wo kanko wo, yaafeede, wo si mo wonde e moodi makko, wo kanko o heɓataa ndiyan, hay nde wootere, wo kanko o ndiyan wo so jooɗike o mijitike fii goɗɗo goo. Wo so tawi ɗum ɗon kadi. Ndiyan wo si? Wo so tawi hara o wondi e moodi makko e mbaldi, wo kanko haray o ɗum taako, o heɓataa welo welo ma ndiyan huunde, arata e makko, kono si kanko to jooɗike o miijitike ni, wo ɗon haray o ɗumannoto ko yaawi. Wo ko noon ñaawoore ɗum. Jooni ko nde mo yiida e moodi makko, yo miijito ko o miijitoto ɗon kon. Ko o miijitoto ɗon kon, si woni kanko tun, haa ndiyan yalta e makko, o heɓa faale makko, nde mo yiida e moodi makko, mo waawi miijaade ɗum ɗon, na en laaray ka miijagol, Allah nanngitirta goɗɗo ko o miijii kon tun. Mo waawi jooni, woɓɓe goo no jarriba, worɓe goo, si ɓe yiidude e ɓeyngu maɓɓe, ɓe miijoto wonde ko debbo goɗɗo goo ɓe woni yiidude e muɗum, maa si rewɓe goo, si no moodi mum, no yiidude e moodi muɗum, har no miijo fi worɓe woɓɓe goo, maa ɓe ndaari e filmuuji, maa ɓe ndaari e ɗuma. En tout cas, ɗum noon mo waawi waɗirde noon, ɗum ɗon bonnataa. Si tawi noon o yiidi e moodi makko, yo anndu ndiyan yalti e makko, yalta e makko, haray waɗɗike mo lootagol lonngal. Ɗon ko goo. Ɗiɗi on, si o jooɗoy ko o miijitike kanko tun, haa kadi ndiyan yalti e makko, o heɓi faale, ɗum kadi aɗa waɗɗike mo lootagol lonngal. Ko woni dagaaki har, ko harmi kon, ko yaltinangol hoore mum maniyu, imma hara ko junngo o waɗi, maa ko goɗɗum ngo o waɗi, no o fijira hoore makko toon haa ndiyan ɗan yalta, ɗum ɗon dagaaki few. Si ko miijo ngon tun, aɗa na ndaarugol filmuuji harmuɗi, ma ndaarugol ka worɓe ɓorti, sifa wano ɗum, si tawi na ɗum ɗon haray, miijo ngon tun o nanngitirtaake, miijo ngon tun. Kono noon ko heewi kon ɗum fayda, tawi on tigi ɗum ɗon waɗata o, haray mo ndaarude goɗɗum. Ndaarugol ngol noon haray no harmi, maa mo fijirde hoore makko. Naam. Awa, lan udditande hikka ɓen ɗo. Ɓe numéro mum sakkitori ko 3292. Assalamu aleykum. Ɓe numéro mum. Ko on to yaaka. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Awa, ɓe jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi faala lanndagol on ko ko yowitii ka juulugol, si tawi wona ni goɗɗo ara sellaaɗo mari on nawnaare ŋuuro. Ara noon kono si a yehi ko wurgo, soɓe on hara lannaali laaɓude e ma. Haray wona hara kono no waawi ƴettude ma ñallal ngal fof si laaɓa. Hara ɗon no dagani ma juulugol waqutuuji ɗin ka ko a habbu haa laaɓa, juula. Yo, si on tigi kan wiyete, naɓire damire on toon to. Jooni si on tigi yahi ka hurgo, ara laaɓata, maanaa mum haray no yaltude toujours, no yaltude toujours. O, haray on tigi no mari ŋuuro quoi. Ŋuuro, so yehi nokku ko ŋuuro on yalte, ko ŋuuro yalte. So noon haray soɓe on non toon. So neeɓay haa so on tigi laaɓa, say ko no waawi ƴettude mo ñallal ngal fof. Haray ɗum ɗon, ɗum ɗon yo lootu fewndo ka o juulata ɗon. Fewndo ka waktu on heewi ɗon, o loota fewndo ɗon, o salligoo, o juula. Si yaltii fewndo julde nden ɗon ma, e fewndo salligagol ngol, ɗum ɗon feere alaa, haray bonnataa julde nden, bonnataa salligi on. Ah, ok. On tigi haray no waawi juulde, hay si no anndi no waawi juulde ɗon ɗon. Na yo accu waktu on feƴƴa sabu anngal laaɓal ngal. Ah, ok, ok. Na ko vrai. On jaaraama. Ah, albarka, on jaaraama. Naam, ɓe naatirɓe email ɗo, Fatoumata Diallo. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama, Hajja. Nala toon, docteur ne jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum, Oustaz. Aleykum salam wa barakatuh. Jaaraama, Hajja, nala toon. Jam tun, nala toon. Yettude Allah, alhamdulillah. Awa, min kala marɗon question mo mi lanndotoo on. Hara ko fii on, par exemple, hara aɗa gollude ɗo e hôtel, kono hara ko Na? Hiɗon nande lan? Ah, hiɗon nande? Ah, fillite. Fillite jooni, lan nande. Fillite. Arante no gollude e hôtel, hara ko gollugol ɗo e hôtel. Quoi. Jooni noon hara on tigi layɓa e batte ko ɓe defirta o kose. E on tigi layɓay kadi batte verre ji ko ɓe yarirta ni beere, kono si ɓe addi verre ji ɗin ka miranji tuunɗi ɗin mooɓindirtee ɗon, si tawi beere no luttiti e mum, haray ɓe joɗɗini toon nokku goo ka ɓe waylata beere, beere ko hedditi ka taasji kon. Ɓe ƴetta noon taasji ɗin, ɓe waɗa ɗi ɗon e hoore étagère um, menen hara ko men ƴettu étagère o, ko men naada noon ka nder machine layɓirɗo, machine on layɓa. Hara yarli ɗen ɗon golle no dagii? La, walla kono golle goɗɗe goo arnaaɗe non non. Awa, awa. Tawi on tigi jiiɓay batte beere nden, jiiɓay batte koseeji ɗin. Ɗon haray yo Allah okkoronti golle nokku goo aranaa ɗon. Awa, Oustaz. Awa, laƴƴe gite, laƴƴe gite, laƴƴe gite ɗaɓɓiro nokku goo nan. Ah, naam. Min udditani ɓe numéro mum sakkitori ko 7264. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur ene jenti on ɗon. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, alaa toon? Jam tigi, yettude Allah, bisimilla. Ah, miɗo mari ɗo lanndal. Naam. Ko yowiti e menen wonɓe Europe ga ɓen, nanen ɓe nanoɓe e lanndo ngal lanndal ɗon fii hara o inno huɗi, hara nge moɗi ma on huɗi da nokku gootum. Min mi inno moɗi amen hoɗudu, mais ɓe chaque fois ɓe inna, "Ah, min en hoɗidata parce que mi hoota woni Afrique ɗum ɓurino." Fayda jooni arino, waɗi yoni duuɓi 10 jooni ɓe fokkiti Afrique ɓe hootaali. Meɗen wondi, hari ɓe mari suudu, min kala mari suudu, ɓe ari ɓe hoɗi ka suudu an ga, min wona ɗo non, kono ɓe waltataako lam presque yoɓugol piiji ɗin. Ɓe inna ɗe balɗe, ɓa min ni mi yaha Afrique, wo ko mi yaw, ko mooɓindir mbuuɗi ɗo, mi yaw Afrique, mi yaha Makka. Min ni min, ko be mi golla hoɗide, min yo min hoɗudu, kono satti haa fi hoɗudugol ngol. Ɓe yehi non, kamɓe ɓa ɓe jombi Afrique, ɓe faalaaka men hoɗida, fii yo ɓe heɓa ɗo ɓe mooɓira mbuuɗi. Jooni non ɓe alaa jontude lan haqqeeji an ɗin, e ɓe alaa ittude dépense ko timmi, ko menen ɗiɗo charge on fof ɓaari suudu ndun ko innde an woni, kamɓe si ɓe yoɓaali. Min si mi yoɓaali ko min heɓata problème, parce que suudu ndun ko innde an woni, ko ɓe suuɗo ɓe ara ɓe hoɗa ka suudu ga. Mi wowli haa mi ronki, mi wowlay tun ɓen na min naa mi debbo moƴƴo, parce que miɗo ƴanta e moodi an dépense. Kono non charge on no ɗuuɗiri lan, menen mari ɓiɓɓe buy. Jooni ɓe alaa ittande dépense ko timmi, ɓe alaa walde lan charge ji ɗin fof. Jooni noon meɗen, min woniri ni. Jooni noon si min kadi noon mi jontaali ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Jooni ko honno mi woni ɗum ɗon nden ñaawre hakkunde amen? Parce que kamɓe ɓe honnaa lan, ɓe holtintaa lan, ɓe holtintaa ɓen ɓe alaa jonde lan dépense ko timmi. Si ɓe soodii ɗo maaro, ko ɓen na ko mi soodu tew, ko min wallindir. Ɓen na Allah fawaago e wonkii ko ki tonta, mo wala tun Allah fawaa wonkii ko ki tonta. Ɓen na debbo kadi bonɗo, wo ko debbo ƴantoo moodi mum dépense. Eɗen ko yettotooɓe ka? Ko yette Jallo. E jooni on no wiyetee, hiɓe mari ka, an tigi ɗa anndi ɓe maraa? Hiɓe mari, parce que si ɓe golli e lewru ndu, ɓe waaway heɓude wano 4000 euros. Hara no timmi, jooni ɗon hara ɓe golli jour ji ɗin fof. Ɓiɓɓe ɓen, laamu ngun no yoɓande on ɓiɓɓe ɓen? Ɓiɓɓe ɓen no yoɓeede. Jooni non ko ɓiɓɓe wona yoɓeede kon, si tawi a ɗumannike ɗum ɗon, ɗum yonata ko yoɓa suudu ndun, heɓa on dépense ɗon? Yonata, parce que charge ji ɗin fof ko min, école on ko yoɓetee kon, ko mi waltirte fii paykoy koy ko janngata, kala ko yoɓetee no satti, ñaametee ko fii ko ɓe naɓata on ka l'école no satti, parce que mi yaltata, min kan mi alaa gollude. Hari noon kadi mi marayno mbuuɗi seeɗa, hari ka début taw ɓe mbuuɗi ɗin ko paykoy ko yoɓetee kon fof, hari mi marayno seeɗa, hari mi wallindira, mi ƴetta ko ɗin mbuuɗi mi hawtindiro, mi ƴetta mi jonna ɓe Afrique, ɓe waɗa business haa no ɓe jombirni, ɓe ittande on dépense, min ɓe alaa ittu, min kadi jooni min ni jooni mi waawata ƴettude mbuuɗi ko mi heɓata ko mi jonna ɓe, ɓe ittana o to ɓe alaa lan wallitaade. Kono mi wowlay tun ɓen na ko nawliigu, bon, mi muññaaki, mi muññaaki. Kono a waawata wonde a wallitotaako lan ka suudu, coggu suudu ndun fof, ko charge ji ɗin fof ko min. O anndi, ɗum ɗon mi, no sattani lan haray min o. Si tawi kono siforɗaa ni ko ni woniri, haray moodi maaɗa o waɗaali golle ko haani waɗde kon, haray responsabilité ko Allah halfini mo kon o waɗaali. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama, goɗɗo lanndike mo ko honɗum woni haqqe ɓeynguure amen nden e hoore amen. Nelaaɗo maaki, si tawi a holtii ko yo a holtin mo, si a ñaamii ko yo a ñammin mo, ko yo a hoɗin mo, sa o bonni, sa piyay ko wota piyu ka yeeso few, wota kadi huɗu, wota kaanin mo. Haray ɗum ɗo no jeyaa e haqqeeji ma wonɗi e hoore makko ɗin, hoɗingol ma, e ñammingol ma, e holtingol ma, e ittangol ma faaleeji ɗi a heɓirta nokku goo sina e juuɗe makko ɗin, e ñawndugol ma si a nawni. Jooni noon, so tawi haray ɓiɓɓe ɓen no heɓa, no walleede seeɗa, haray mo haani kan kadi wallitaade fodde taaga on, hara na mankugol ko mum kon tun, hara ko an tun, ko maa kon gollitirtee ɗon ɗo, ko huunde waɗɗiinde mo. Kono jooni min ko mi innete, ko boni, naa ko boni yoɓitirte. Ko Allah wi'i ka deftere makko, "Idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." O wi'i ko boni kon, si goɗɗo addi e ma ko boni, ko ya duñitiri ko boni kon, an ko moƴƴi. Haa tawa fayda an ka gollondiral maaɗa, ka moƴƴugol maaɗa, gaño ma e giɗo ma senndondirta, fof a moƴƴay e muuɗum. O wi'i noon ko hawrondirta e ɗum ɗo, ɗin jikkuuji moƴƴi, ko ɓe o muññi ɓen e ɓe Allah okki geɓal mawngal ngal fii heɓugol aljanna. Haray an, ta ronku jontugol mo haqqeeji makko ɗin, tentini ko yowondiri e mbalndi ndin kon. Ɗum ɗon haray ko ya jontu mo haqqeeji makko ɗin. Ko lutti kon, toroɗaa Allah yo Allah fewnu mo, yo Allah an, yanño arsike ma on heɓa ko ne'iraa ɓiɓɓe ma ɓen. Haray min ko ɗum woni ko mi wasii ma, nani? Awa. Barakallahu fiik. Awa, jaaraama, yo Allah hokku baraaji. Amin. Shukran. Naam, jooni mi udditande gooto haray hatten ɗo, inchallah. Ɗo kadi ko nele buy arduno, hari mi wejjitiiɗe, kono min waɗa ɗon kadi nelal gootal. Ɗo ko sonnaaɓe kadi wo, si a wondi e moodi ma ɗo, hara jooni an a faami diina kan, kono hara moodi ma a etike, o alaa jaɓude few few, hara o jaɓataa juulude, ko nde o faalaa wo o juula. Hara sa bayana waɗi, a ɓanni takko makko, ko yo sonko en na ƴettu pottina takko makko, ma kanko immo yaha ka saamur, hara o jaɓataa jentaade, o jaɓataa wallitaade ma fii ɓiɓɓe ɓen no janngira. Hara a etike, a jeeji, a multi, a waɗi ko waawɗaa kon fop. Oti alaa jaɓude, wo ko honno non jooni wondirta e on ɗon, hara o juulataa, o jaɓataa kala ko woni e fii diina, hara ko fii aduna tun, oti kañum fii golle mun ɗen tun, e oti kippi. Si yehii ton juulataa ko, si arii si ronkaa juula, si no ronki feƴƴa waalo, ɓuttu fankana hoore mun. Si subaa heewii, an immoɗaa yawtaa mo juula, hara kanko o jaɓataa. Sa inni yo immo, o inna yo ya terto mo, o immo o ɓorno o yaha. Wo ko honno jooni an sonnaajo on duwaɗaa wondirde e on ɗon? Oɗo tigi tigi on ko yettetoojo. Oɗo o fotaay wondude e sonnaajo juulɗo. Neɗɗo mo juulataa, haray ko keefeero. Nulaaɗo maaki, "Al ahdu alladhi baynana wa baynahum as-salah, faman taraka as-salah faqad kafara aw faqad ashraka." Ko woni hakkunde neɗɗo on e keeferaagal ngal, ko lombi hakkunde ɗon ko juulugol ngol. So on tigi woni o juulataa tun, haray woni keefeero. Yo on tigi woni keefeero, haray dagaaki ka wonda e debbo juulɗo. Oɗo haray ko sonnaajo no foti haalande mawɓe ɓen, mawɓe makko ɓen e mawɓe mum ɓen, wonde o alhaali makko on ko nii wa'i dey. Kanko noon o waawataa muññorde hannde kadi nii wondugol, wongo e ley koyɗe oɗo mo tawata ko wonde wonde o juula, wonde wonde o juulataa. Wooda ko ɓe yewti mo, imma o tabita e julde nden, so wonaa ɗum hiɓe haani sertude few. Ko waɗi ko gorko on haani wonde fewnoowo on, haani wonde superviseur jo on e hoore société maɓɓe on, ɓay ko kanko halfinaa. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." O wi, "Ar-rajulu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati." Gorko kañum halfinaa galle ɗen, si tawii woni ko noon o wayi, hay o juulataa, no anndaa mo juulataa, ma hittinaa fii julde, juula wonde, acca wonde, on hakkitaaka fii ɓiɓɓe mum juulii ma juulaali, ma ɓeyngu mum juulii ma juulaali. Donc haray ɗon ko imma ɓe yeetoo mawɓe ɓen, ɓe yeetoo mo yo tabutu e julde, tabita e ko feewi kon, ɓe kontina dewgal maɓɓe ngal, si naa ɗum haray ko tebbon tottagol hoore mum ko ɗum ɓuri moƴƴude. Naam. Naam. Ɓee ɗoo kadi ɓe inni wondema kamɓe ko gaa ɓe woni, haray ko gorko e ɓeyngu mum ɓe kafi soodi suudu, wo kono hari ɓe anndaa riba on moƴƴa. Jooni noon ɓe lannii ndu soodude hiɓe e mayru, wo ko honno jooni ɓe tuubirta ɗum ɗon? A tuubugol ngol ko ta ɓe wattu hannde kadi waɗugol sifa ɗum ɗon, si ɓe etike ɓe sortike e ndun ɗon, hara ɓe soodaali hannde kadi suudu wondugol, ɓe goltiraali riba on few. On ɗo ɓay woni ɓe anndugol tawi ko ɓuuɓata kon yoolike, jooni haray ɓe waawi wonde e mayru ɗon, ɓe itta, ɓe ndaara ko ɓeydi kon, riba ko ɓeydi kon, ko ɓe ɓeydani banque on kon, si ɓe heɓii mbuuɗi, ɓe itta sifa ɗum ɗon, wano ɗin ɗon ɓe waɗa sadaka, ɓe anniyo ɗum ɗo, ko yo Allah yaafo ɓe, taw bakkaatu ko ɓe gollitino riba kon, si tawi feere maɓɓe nden no yaaji. Si naa ɗum ɓe toro Allah tun yaafuyee, ɓe heewa immagol jemma juula, toro Allah yo Allahu yawtan ɓe, yo Allahu yaafo ɓe. Naam. Naam, docteur, aray hannde en hattay ɗo, ɓay leeron yoni, inchallah. Assalamu aleykum, Haja. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ko min Ousmane. Mi waɗa noon ɗon text message, kono nande on yiyaali mo. Ɗum ma ɗum voice. Mi yi'ii mo, kono mi alaa yiide numéro mon on hari, Oustaz. Naam. A ko, kono ko sonnaajo siɗɗo meɗen wonɗo ka men ton no mari landa. No haddi noon yo habbo haa hannde, inchallah, ɓay Allah waɗi docteur seenata ɗo, mi landanoo mo. Ah, naam. Docteur, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Eey. Hiɗon e jam? Jam tigi, tan alaa toon? Alhamdulillah, ko miñiraawo mo, mo Turku, won ɗo Amérique. Ah, so alaa e mon? Eey, alhamdulillah. Naam, ko siɗɗo meɗen wonɗo Siin, mo mari, mo wondi toon kanko e moodi makko e geɗalɓe makko. Mo mari ɗon noon wo jiwo mo duuɓi 15. Kanko sonnaajo on o yalta e wona e 20 heures jemma, o arta e 7 heures. Moodi makko golle e fayda leereeji heewuɗi, si arta. Jooni noon tawi ko jiwo on tun e paykoy ko heddotoo ka suudu ton. Sakkitooɗo ɗon ɓen, ɓe yehi ɗon ɓe tawi jiwo on wowi ko jiwo on ko himo mari ɓanndu moƴƴa. Tiiɗugol. So wonoo ko ɓe yahu ɓe ceka mo fii ta ɓanndu ndun waɗu, haa ndu, ko ndu tiiɗata ko haa ndu heɓa nawnaare e muɗum. Ɓe yehi noon visitugol mo, ɓe ndaara ɓe tawi kadi o ƴetti reedu e nder ɗum e jaka. Jooni noon mo mari nambara moolanaaɗo hakkunde makko e laamu ngu fewndo ɗo. E jaka o yalta tun, jiwo on kadi yalta yaha ɗaɓɓugol worɓe. Jooni noon mo ukkonira e laamu ngu fewndo ɗo, laamu ngu wo ko siña, ko o bee o siña wondema, ɓay mbuuɗi ko heɓata ko hiɓe anndi ka golle makko. O waawataa heɓude ko o ne'ira jiwo on e on boobo ɗon, ko bee o jonnita ɓe, o siña, o jonna ɓe jiwo on. Jooni noon o wakkilaaki ɗum ɗon. Jooni noon boobo on, on boobo wonaaɗo e heɓeede ɗon, ko honɗum Islaamu wi'i on fii on boobo ɗon? Islaamu on ko wi'i o fii on boobo ɗon, boobo on ko ɓiɗɗo debbo on, jiwo on, kañum e mawɓe mum ɓen, wonaa yo jonnitoye dey heɓinɗo mo on few. Haray ko yo ɓe ne'u mo, ko yo ɓe danko mo, ko yo ɓe eto haa o wona julɗo kanko, hara o wona feewuɗo, o aali wano neene makko. Ani ko jooni woni donngal maɓɓe, ko ɓe ɓe wakkiloo ngal donngal ɗon. Ɓay ɓiɗɗo Aadama kan haykirtaake nii, bonnataake. Kanko ɓiɗɗo on o waɗaa e huunde. Ko kanko jiwo on ñeeñinɗo ɗon haa heɓiri nii fattu on, ko on non jogii problème o. Kono haray ko ɓe ɓe wakkiloo ɗo ɓe ne'a mo. Naa ɓe jonnutu mo heɓinɗo jiwo on o. Naam. Ay, jazakumullahu khayra. Shukran, barakallahu fiik. Wa fiik barakallah. Naam, Hajja, ko ɗum ɗo mi marno, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Aw. Yaafee de, Jaalan waɗitii mutu hari. Ah, ok, ok. Jooni. Awa. Naam. Jooni ara mi sikki wayondira wano ɗo. Miɗo jogori, ɓe Amérique ɓen kadi min jogii e 2 heures haa 5 heures. Naam, ko ɗum ɗo waɗi min inni hannde, haray en hattu ɗo hannde, haray on njaaraama, min weltike muraadu moƴƴuru, min torike Allah, Allah weltano on, weltano kadi min anndi onon e yimɓe buy ɗon jooɗodii toon, haray min salminii ɓe fof maɓɓe toon. Awa. Haray, Usa Julde, salamu aleykum. Naam. Wa aleykum salam. Naam. Naam, continue ko fuɗɗiɗon nanen kon. Naam, ko non min ni tun ɓay haray ɗo min anndi on buy kadi hiɗon mooɓi to haray docteur en no yaltunoo ila bimbi, haray ko jarnugol on tun jarna wonɓe ɓen ton, haray weltano on fof mooɗon. Haray yo Allah lanɗo weltano en fof mooɗon, e meɗen yoɓa en, en fof ko ɓuri e moƴƴude njoddi. Haray min anndintina kadi yimɓe ɓen yontere hannde, haray ko Oustaz Abdallah Mombeya fii cigarette e beere, inchallah, e 21h30 l'heure Paris o, si Allah jaɓi. Taw on jaaraama, Jadi barka boy. Yo Allah waɗ mon ko ɓuri moƴƴude, yo Allah waɗ ɗum ɗo ka tawsiɗ men moƴƴa. Jazakumullah khairan. Amina ya rabbi. Wa aleykum salam. On jaaraama, ɗo min salmina ɓeynguure mon nden fof. On jaaraama, yo Allah lanɗo waɗan on joddi aljanna. Amin, amin. Awa, Hajja, on jaaraama, haray équipe on fof weltanaama, jama on fof kadi weltanaama, jentiiɓe ɓen, haray ɓe fof maɓɓe weltanaama, en weltanike docteur Fota noon, en weltanike kadi jama julɓe wonduɓe e maɓɓe en ɗo ka juulirde, ɓayru jama buy no ga, haray ko ɗum woni ko honno ko wiyeten, haray hiɗen salmina ɓen ton fof, hiɗen tori Allah subhanahu wa taala on yo jaɓan en dewe men ɗen, o waɗa en ton fof men ka aljanna makko, wonduɓe e nelaaɓe ɓen e sahaabaaɓe ɓen e jokkuɓe ko ɓe jokki wano moƴƴiri haa ñande dargal ngal dari, allahumma amin. Haray ko musiɗɗo mon on Mouhammad Julde Diallo ka Daniel Technology Service e ka laawol kisal. Haray ko teddungal e mon e programme ji ɗin. Haray programme ji ɗin hino fewnditi moƴƴa, ko teddungal e mooɗon. Haray eɓɓane no faamondirɗen, noddon o numéro ɗo, 664 33 06 56. Haray mi fillito numéro o, 664 33 06 56. Haray programme ji kesi buy no eɓɓa ga, piiji buy no eɓɓa, haray wattene yila, hara en waaway faamondirde inchallah. Naam, Hajja. Naam, Ustaaji, da onon kadi on jaaraama, moodi albarka buy, moodi men weltanike on fow mooɗon to Naawma o, haray weltanon ɗo ɓen docteur en ɗon kadi e ɓen wondaaɓe e mun ton fow, haray albarka buy. Awa, awa, no ɗum noon ka woniri noon, jama on weltike moƴƴa, hari jama buy no ka juulirde ga. Naam. Woni welo welo moƴƴa noon, moƴƴa noon, haray tigi tigi on honno jama on fow kadi ɓe nulila yo mi weltano on, ɓe jarni on kadi fota haray, jarni kadi équipe on fow, haray ko fow mum ko welo welo tummoɗo tigi tigi on, équipe on fow weltanaama, haray Mouhammad Aliou, miɗo hiwroo mo buy, jama on kadi buy no hiwroo mo, woɓɓe kadi noon anndi programme ji maɓɓe ɗin, haray tigi tigi on woni welo welo moƴƴa, inchallah. Awa, inchallah, haray on jaaraama, yo Allah hewtin suudu e jam moƴƴere. Amin, amin. On jaaraama, barka. Awa, awa, on jaaraama, barka buy. Amin. Jooni haray mi jonniti on antenne on. Haray jooni ɗo waawi hollitude toon ko holliti toon ko on holliti toon ɓe fii Bañal Technologie Service o moƴƴa, ɓe faama moƴƴa, ɓe humpita. No problème, inchallah. Inchallah. On jaaraama, albarka. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama. Jooni ɗo waawi kippude toon, holli toon jama on programme ji ɗi. Ok, no problème, inchallah jaɓi. Awa, jaaraama, barka. Jaɓɓotooɓe na hulɓinooɓe. Allo? Naam, musidɓe julɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Allo, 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 Adja, allo? Naam. Allo? Ok, Oustaz Mamadou Alpha, ɓe ɓe salmina on. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Na wala toon? Jam to, alhamdulillahi. Na ala toon, Oustaz en? Yettude Allah buy, onon le toon? Alhamdulillahi. Kono na e ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam toon? Yettude Allah buy, na wala e mon? Alhamdulillahi. Jam menen kadi. Ah, mi weltanike on fota, albarka buy. Weltanaama fota. Yo Allah weltano on. Yo Allah weltano on. Awa, mi weltanaade on ɗon muraadu moƴƴuru, on jaaraama onon kadi. Allah waɗi joddi ndin aljanna. Allahumma amin, Allahumma amin. Jaaraama buy, albarka. Awa, ara men salmini ɓeynguure men nden fof toon na o ma. Yettoto inchallah, yettoto inchallah. Awa, salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyi, naam, assalamu aleykum, Adja. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Awa, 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 on jaaraama, albarka, mi weltanike on buy, ara jama ɗon fof weltike. Hino ɗo kadi Amir Garçon, ɓe weltano on, ɓe jarna on. Naam, Adja. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Na ala toon, Adja? Jam to, alhamdulillahi, na ala toon? Jam toon, on jaaraama, mi weltanike on, yo Allah waɗan on joddi ndin aljanna. Allahumma amiina. E ko onon ɓura weltaneede ɗon. En torike Allah, Allah weltanan en fof meɗen. O weltanaama, in non ɗon Usmaan miɗo hiwroo mo. Menen noon na Usmaan men anndi mo, ko Abul Kalaami. Liberia. Usmaan en ɓe gaa, ɓe jenti ɗo. In non Abdullahi Maadi inni menen na Usmaan men anndi mo, ko Abul Kalaami. Jazakumullah. Eyi, ɓe wetti yawa. Awa, men hiwrooɓe buy, on jaaraama, Hajjo, yo Allah waɗan on joddi ndin aljanna. Allahumma amin. Min noon mo en weltanii mo buy, Oustaz Moustapha Liberia en no hiwroo mo nani. Awa, ɓe nanay, inchallah, aray menen kadi men weltanii ɓe, wallitii men gaa ka darsuuji muraadu moƴƴuru, aray on weltanto ɓe ɗon. Kañum Oustaz Moustapha ne, ka Oustaz Ousmane? No, Oustaz Naam, Ousmane. Assalamu aleykum. Naam, naam. Aleykum salam. Ousmane, Abul Kalam. Naam. Non, ko police de, ko police mi wiyetee, na Abul Kalam. Na? Ko police mi wiyetee Liberia. Iɗa anndi darɗe ɗiɗi ɗe juulunɗaa ɗen ka Muslim Council. Mi nodda on janngo si Allah jaɓi, nani? Na? Mi nodda on janngo si kono Allah jaɓi. Ko koto Abdoulaye ni ka? Kanko tigi Abdoulaye Madi. Mi nodda on janngo si Allah jaɓi. Salmina ɗon Billo. Awa, awa, mi yettina e makko si Allah jaɓi, nani? Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Albarka, mi weltani ma, akhi, a weltana an e hajja en ɗon e fiɓɓe men ɓen fof, yo Allah yoɓu on ko moƴƴi. Allahumma amin ya rabbal alamin. Jaaraama buy, jazakumullahu khayra. Amin wa iyyakum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Hajja en, albarka nan. Awa, on jaaraama, awa, barka buy, men salmini ɓeynguure fof toon. Eyo, eyo, enen ko Bulliyel Maamu woni ka amen. Ah, naam, naam. Menen ko Ñagara. Eyi, machallah. Naam. Alhamdulillah. Naam. On jaaraama. On jaaraama, weltaama. Assalamu aleykum. Albarka buy. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Awa, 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 inchallah. Ya. Eyi, no waɗi. Naam, musidɓe julɓe, haray no anndirɗen noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde, inchallah. Haray ɗo men anndintina programme ji ɗin ka Laawol Kisal. No anndirɗen noon e jumaaje ɗen fof, haray ɗen mari bayaana, haray ko 21h30 l'heure français on, sina hara ko docteur en woni naatude e jumaare sakkitorde lewru ndun, ɗum ɗon haray ko 22h l'heure français on. Kono noon haray l'heure on e asewe ɗo, inchallah, ɗo ko be ndaarana kadi mi sikki ɗo noon. Ɗo e lewru arayndu haray l'heure on sanzi seeɗa, mi sikki, naam. Kono ɗon haray be men humpondira e docteur en on, say men yewtidda, parce que l'heure on sanzoyay seeɗa ɗo, menen ka men ga. E asewe, l'heure on sanzoyay, hara jooni ɗo men feƴƴitori on l'heure ji ɗiɗi. Haray 21h mon ton, haray woni 23h amen ga. Naam, ko jooni mi anndi. Eyi, jaka ma dartane ga, hay si ko ñalaande nden awa yiltoye, ɓay haray niɓɓani on haa feƴƴiti quoi. Naam, kono ɗum ɗon, inchallah, min waɗoya en hita yewtida e ɗum ɗon, inchallah rahman. Awa, inchallah, inchallah, on jaaraama non. Awa, on jaaraama onon kadi, albarka buy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Allahumma amin. Naam, musidɓe julɓe, haray no anndirɗen noon, haray e tenenje ɗen fof e 19h l'heure français on, haray ɗen mari bayaana rediffusion ka radio Laawol Kisal. Haray e talaataaje ɗen kadi hiɗen mari darsu e Oustaz Issa Sall, woni ko woni e fiinude deftere Al Mubadil Mufida tine fii sonnaaɓe ɓen kadi. Inchallahu, haray alkamisaaje ɗe Oustaz Abdallah Bruxelles kadi haray fiinay ɗon ka radio Laawol Kisal fii honno deftere Matinu Diini on. Naam, haray kadi e, naam, samediije ɗen kadi fof, fayde haray bayaana no nder ton kadi ka Laawol Kisal e 20h ni ma e 16h, ko ɗum ɗon men ɓurta ɓanginande on, si l'heure on hewti ka groupe aji, inchallah. Haray ɗo men anndintina on kadi fii groupe sonnaaɓe ɓen e Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe, haray sonnaaɓe ɓen toraama ɓattagol. Haray alhamdulillahi, jama on no nootaade, haray en heɓi yimɓe 1000, yimɓe 1014 ka 15, inchallah. Haray alhamdulillahi, haray machallah, darsuuji ɗin no ton. Haray ton kadi e tenenje ɗen fof, haray ɗen mari ɗuma, Qur'aana, tajwiidi Oustaz Ousmane Philadelphia, haray kamɓe woni en waɗande tajwiidi on ɗon, iwrugol Naasi e iwrugol Yaasin, e kañum manna e deftere Husnul Muslim on, kadi nden ñande du'aaji ɗin, haray tenenje ɗen ko ɗin ɗon programme ji won ɗon. Talaataaje ɗen kadi haray hiɗen mari Arba'iina Nawawi on, kañum ma e Al Akdari on, talaataaje ɗen. Haray Arba'iina Nawawi on ko Hajja Aminata wonɓe Maroc woni en fiinude ɗum ɗon. Akdari on ko Oustaz wonɓe ɓen Espagne woni fiinude ɗum ɗon, inchallah. Haray alarbaaje ɗen ko Hajja Ummu Kultumi wonɗo Saudi Arabia on, Arabie Saoudite woni en fiinude hurufaaje ɗen, naam, e alarbaaje ɗen. Naam, naam. E alarbaaje ɗen haray ko Hajja Ummu Kultumi wonɗo Arabie Saoudite woni en fiinude ɗon deftere fii waawugol janngugol kalfe ɗen. Haray e alkamisa on ko Oustaz Issa Sall woni en naɓande tafsir Qur'aana on. Kañum manna e Hajja Rahmatullahi Mozambique fii ƴiiƴan sonnaaɓe ɓen. Naam, haray e jumaaje ɗen fof haray ko qissa marɗen ton, kañum ma e waaju, haray ko en yaltu waajondiren. Haray e samedi ko question et réponse, e haray ko question et réponse, ko ɗum woni haray lande e jaabe. Haray kadi e dimansiije ɗen, haray ɗum ɗon ko naatugol saakita salminaango hakkundeeji meɗen, présente o, annden mo bee ɓay buy no yiitude siɓɓe mum ɓe nder ton. Haray kadi question réponse culturelle fii Fuuta Jallo, en wejjutu haala men kan e ko honto iwɗen. Inchallahu, haray jama on toraama ɓattagol, groupe uji ɗin no woodi. Muraadu moƴƴuru, haray e Ɓantal fii Islaamu kadi no ɗon, Rawdatun Nisaa'il Mu'minaati kadi hino ɗon. Tawte groupe amen o, menen kadi Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Haray ko welo welo tun e moƴƴere woni ton, parce que enen sonnaaɓe ɓen, si en faamii diina men kan, en waaway moƴƴinde cuuɗi ɗin, en waaway moƴƴinde fii ɓiɓɓe ɓen, ɓay ko enen woni wondude e maɓɓe. Haray Allah lanɗo waɗay ɓutta seeɗa, sabuna haray sonja on no ka dewle seeɗa, wullitagol ngol no ɗuuɗi, haray problème ji ɗin no ɗuuɗi, kono ɗum ɗon fof si sonnaajo on janngi, o faami diina makko kan, wallahi suudu ndun ɓuttay seeɗa. Haray on toraama ɓattagol yandi kala darsu ko niveau ko marɗa wo a waaway heɓude ton. Si tawi le niveau on no ɗuuɗi kadi, haray a waaway an kadi jannude. Haray kadi tenen haa e alkamisa, 17 heures l'heure France on, 16 heures l'heure Guinée, haray fottete ka groupe waawɓe ɓen wallitoo ɓe waawataa ɓen, hara fii no avancire, inchallah. Hara lan acca numéro an on ɗon, numéro an on ko 0044 79 83 28 17 16. Mi fillitoo mo, 0044 79 83 28 17 16. Ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. Haray ko numéro an on no, inchallah. Haray si on noddii lan, on henndaaki lan, haray ɗon waawi lan accande message ka Viber maa ka Telegram. Parce que haray appel ji ɗin no ɗuuɗi seeɗa e message ji ɗin, haray no mi hettori wo, inchallah, haray mi nodditoya on, inchallah rahman. Hara naa ka Imo, on accanay lan ka Viber maa ka Telegram. Hara ko voice message, message vocal, hara ɗon, si tawi on henndaaki lan, hara ɗon no mi hettori wo, mi ndaaray, mi noddita on, inchallah. Hara mi weltanike on fow mooɗon, min torike Allah, yo Allah weltanan en fof meɗen, yo Allah tummindir en fof ka Jannatul Firdaws. Haray ɓe jaabaaka ɓen hannde lande mun ɗen, haray yo ɓe accu haa yontere hannde kadi, haa yontere hannde kadi ko Ustaasi Abdallah Mombeya woni naatude waɗana en ga fii sigareeti e beere. Haray lande ɗe jaabaaka ɗen ɗon kadi, inchallah, bere tan ko heɓuɗen ɗon wo en jaabete ɗon kadi, ma ɗum kadi yontere artoya nden, ma ɗum kadi haa ñande docteur en kadi artoy wo, inchallah. Haray ɗon weltana en, torike Allah, Allah tummindir en fof ka Jannatul Firdawsi. Yo Allah lanɗo on okku en waalugol e jam. Yo Allah lanɗo on waɗ en kali arsi makko. Ñande woni ɗowdi wo alaa sina arsi makko on.